بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الله كي لا إله كان دويرة يقوان على إلا هو سوانا كنيم والله مي وندري الله لا يجمع أنكم أورندين أمراء قبل من إلى يوم القيامة فيولين يلوم درنغا لا ريب فيه سكي على يلوم أوكو ودتا ومن أصدق على برد غوندو من الله الله كي حديثا يوتر وهي غوت قراني الله غوندو يوتر on ala ولما رجع الناس من أهد يمبي أمي هنكاندي والدي أهدي اختلف الناس فيهم اي وجول بي لورندري الحال نافيغي هنكاندي اني نافيغي بي نجاها والدي تو نافيغي بي غارتي تشالي وندو دم بي تو والدي تو غارتي ga nde julbe be ngarti to Madina be badi pecce didi fariqan fedde hen wotere wi ugtul hum warbe wa qala fariqun fedde wonde wi la sohlani tan Allah jippini aya galo Allah wi fa malakum hol ko hebi on onon julbe fil munafiqina al hali nafiqiyabe fi'atayn onon bada pelle didi be don biya bare be ne biya goppe be on ganda wallahu Allah arkasahum kanyum woni duttudobe bima kasabu sabako be paggiti e keferu e gofi Allah wi aturi dona onon kam on muyan anta dune pewno to man adallallahu ma Allah majini ra fewnu dum Allah majini be kambe wana onon dum non hoto bade pelle aha wa man yudlilillahu kalama Allah majini kay falan tajida lahu sabilan ajana dullahu fewde pewal waddu be jidino kambe nafigebe law takfuruna hanino onon julbe be on jeddi kama kafaruna be jeddiri fatakununa gonon sawa an fodbe e kefer dum woni sago mabbe ko jeddon ne be jeddirni bele onon fo gonon heferebe fala tattakhidu minhum onon jogirde e mabbe awliya abe ganduda ko wallitibe odon pennina dumen limanagal hatta yuhajiru habe pera fi sabilillahi edina Allah habe perana limanago fa in tawallaw sabe nunkitima be nyibi e ko be gone dow mum Allah wi on sahafa khuzuhum nangebe ndehebe waqtuluhum barebe haysu wajadtumuhum kala do tawdon be wala tattakhidu minhum odon jogirde e mabbe waliyan be ganduda ko wallitibe o anani waliyan be odon gonda wala nasiran wana be onon ballodira oto jogirde be oto be anani illa alladhina sawana be non yasiluna be ganduda be ene joni ila qaumin fewde yimbe baynakum hakkune mun wa baynahum hakkune mumen misa gunne ene don ahdi ben kam anani dey ben kam horkabe mumen anani jogi heferebe ene baddayne la Allah ahdi kabata e mum ballata kabowoy mum bimi kabata e mum ballata kabowoy mum nela don wiye minnene mi habata e mon kala kadi mo mol don mi habata e mum kala mulido on mi habata e mon mi habata e mudum kala mo jimgo mol don mi habata e mum minnene on kabata e am e kala kadi mulido mon kabata e mum dum woni illa alladhina yasiluna heferebe kala tawdo men nangebe so wana non taw ebe joñoyi ebe baddu don malde on kabata e mumen fami walla faman ben sabe joñi me ben oto made ben haydara ben joñi be ben hormade ben haydara aw ja'ukum walla ben be ganda ene ngare mon wa hasirade ene bitti suduruhum beccu an yugatilukum pour hade habde modon ene gagne habde modon ene ngare mon ene gagne habde modon beccu mun bitti pour habde modon jida aw yugatilu qawmahum walla ena kabay koreji mumen pour anje habde modon ben ka to kabe mumen ngare mon jida habde modon walla ena kabay koreji mumen pour hor koreji mun kabe modon ben ko kabe mumen on pami wala pami fala tata'arradu ilayhim oto gardu de fewde be bi akhzin wala qatlin oto nange be hoto barebe wa hadha no wa ma ba'dahu mansukhun o wi odo aya non e aya garowo caggal makko ko nuskhado o nuskhira bi ayati sayf Allah hankane faktul mushrikin has wajatumuhum hankane gasi walaw sha Allah satawi Allah hajino wurtude be e modon la salladahum alaykum ma Allah wurtube e modon so Allah wela ma wurtude be e modon ma wurtube e modon hokka sembe do modon kono Allah wadani non dum non fala gata lukum den be kabay modon Allah wi walakinahu lam yasha'hu Allah hajani dum fa alqa fi qulubihim ar-ru'ba Allah weddi e berde mabbe kulol berde de ngoni gaftade Allah wi fa in i'tazalukum sebe ngoppi on falam yugatilukum be kabani
keɓani mon wa algawɓe beddima ilaykum fewde mon assalama beldal enen mbiyata maslaha qad jaala fama jaala llahu lakum Allah waɗanani on alayhim e mabɓe sabila lawol so tawi ɓe goppi on ɓe kaɓani moɗon ɓe jaaɓi wadde maslaha baddude moɗon Allah waɗanani lawol nangude ɓoɗon mbaraɓe so tajiduna ma on taw akharina woɗɓe ɓe yuriduna ene muuyi an yamanukum nde kolnata on ene peññina limanagal e moɗon o yamanu so jeehi mbaɗana hoolare qawma hum yimɓe mumen so kooti toon ɓen goni masalan bani asad en e bani gaɗafana en ɓen gara e moɗon ƴetta autorisation ngaji koye mumen ƴettana koye mumen bandiraɓe men autorisation ngaji pour yidde waddude e moɗon maslaha kono kullama ruddu kala nde ɓe dutta ilal fitnati fewde e fitina fewde e keferu ɓurki suufiha ɓe jana e keferu he ko ɓuri sattude nde ɓe janirno adan fa in lam ya'tazilukum ɓeɗo so goppani habde moɗon wo yulqu ilaykum salama ɓe beddaki fewde mon waddude moɗon maslaha waya kuffu aydiyahum ɓe curani juuɗe mabɓe ga moɗon Allah wi ɓeɗo fa khuzuhum nangue ɗumen waqtuluhum bareɓe haythu haqiftumuhum kala ɗo tawɗon wa ulaikum ɓeɗo moɗon ja'alna lakum Allah wi min mbaɗani on alayhim e dow mumen sulɗanan doole mo binan peeñ min mbaɗni on dalilu e mabɓe e wardeɓe e nangudeɓe saabu hoto mabɓe ɓeɗo ɓe mbaddani mon maslaha soɓe jeehi ɓe keblano on pour yeddiyande moɗon ɗum nawataɓe ɓe mbadda mon maslaha ɓe ƴetta autorisation ngaji ɓe ƴettana bandiraɓe autorisation ngaji kool noon ɓe dokkonɓe ɗum ɗon so on jeehi seɓe jeehi ɓe pewjo yande e moɗon ɓe keblano on pour yande e moɗon Allah wi ɓeɗo kala ɗo tawɗon ɗumen nangueɓe piyeɓe hacceke jogoɓe wama kana li mu'minin hananani julɗo an yaktula nde warata mu'minan julɗo illa khada an so wana tawatinani hanani julɗo warde julɗo so wana tawatinani aha so tawi tinani wari noon tawa fanditaki ɗum kam ala ko wawi hen wa man qatala mu'minan kala mo wari julɗo khada an tawatinani koko woofi omo raddanno lella walla mo raddanno girja o felli ɗum yane neɗɗo goɗɗo filti yane neɗɗo goɗɗo ala ko wawi hen walla omo soppanno lekki jambere solti yane jambe yane dande neɗɗo wari ɗum fa tahriru raqabatin oɗo ko dimɗingol dande mu'minatin julɗo wadi yetude e iddiye musallamatun jebbilteɗo ila ahlihi fewde koreji baraɗo a faami oɗo so tawi a wari neɗɗo atinani a rimɗinat dande korɗo so gayni walla dande maccuɗo sa gayni mbaɗa iddiya illa an yasaddaqu so wana koreji ɗi jaafo so koreji ɗi jaafima kama gasi a faami sariya noon wi ko temedere ngeloba nogas bintu makadin nogas banatu labunin nogas banu labunin nogas haqaiqa dimdindi nogas jaza'u colɗi a faami ko annaha noon ala aqilatil gasili anani ɗum ɗo de ko koreji masalan anani de barɗo o ballata ɗum ɓen ballatamo taƴane fodde duuɓi tati omo heɓa so gasi tawi noon anani de ko galo ko feccere hitan tan o taƴante so tawi koreji ɗi piyi gaddi donki timminde kees buur ne woyde ittoye toon so gantini kanko barɗo o ƴewanno dañir fo yoɓa fa in kana so tawi laatima baraɗo o min qawmin o jeeya ko yimɓe ɓe ganduɗa adu win ɓe ganduɗa ko añɓe lakum wonande on kono kanko baraɗo uhu muminum ko julɗo ko jeeya ko daabiya hoore fonde kono daabiyanaɓe ko heefereɓe kono kanko kam ko julɗo kanko baraɗo mo tinaka o barɗo mo o ko julɗo baraɗo o ko julɗo kono baraɗo o jeeya ko daabiya Allah wi ɗon tawde daabiyenaɓe bandi ko en ɓe ko heefereɓe ɗo fa tahriru raqabatin tan ɗo ko rimɗinde tan dande maccuɗo gasi iddi ala nde wonno sen nawi temedere ngelaɓe en totti heefereɓe ɓe mbaɗɗo gelluɓe gara ɓe jana e meɗen ɗum sirani ɗum ko kafara ala ɗo ɗum kay ko ni tan imi ala gatili kafara wala diyatu iddi ala ɗo ɗo sallamu ila ahlihi ala li hirabatihim saabu wonde ɓe ruggiyankoɓe
wa in kana salatima baraɗo o min qawmin o jeeya ko yimɓe ɓe ganduɗa baynakum hakkude mon wa baynahum e hakkude mabɓe mithaqun ahdi nan ɗon en badde mabɓe kamɓe daabiyanaɓe keɓe heefereɓe ko gonga kono en badde mabɓe noon ahdi en kaɓata e mabɓe ɓe kaɓata e meɗen eɓe gara jeere men eɗen jaaha jeere mabɓe joni baraɗo o koye mabɓe jeeya ko julɗo kadi ɗo fadiyatun ko iddiya musallamatun mo ene jebbile ila ahlihi fewde koreji baraɗo o ko ɗon oyan a faami fadiyatun musallamatun ko iddiya mo ene jebbile ila ahlihi fewde koreji makko hol ɗum tataɓal iddiya julɗo wona iddiya julɗo temedere ngeloba kanko ko capan tati e tati e tataɓal tawde ko yahudiyanke walla ko anasaranke walla ujunnaje 12 tawde ko majusiyanke wa tahriru e dimɗingol ragabatin dane mu'minatin julɗo e dow barɗo mo o wimo yo deƴo yo umɗo yo faman lam yajid mo dañani dande ko ene rimɗina sabu hattade wasde jogade ko ene rimɗinira sabu wasdemo jogade ko omo rimɗinira a faami walla o dañani masalan ko omo sooda fa siyamu shahrayni ko horde lebbi ɗiɗi mutatabi ayni ɗi ganduɗa ko deggodirɗi tawbatan ɗum ko tububuya min allahi ummarade to Allah wa kana allahu serani Allah aliman ko ganduɗo tago makko hakiman ñeñuɗo wa man yaktul mu'minan kala mo wari julɗo mutaammidan ene teyi ko wari ko piiɗama ko ene waramo ko ganduɗa ɗum ɗo ne wara neɗɗo lofɗamo jambere walla piiɗama laɓi walla pelluɗamo teyɗa ko amma tawi piiɗama ko aada yarani ene wara ko ene hello en aada yarani warde karwa ɗum ɗo ɓoggol tan mbiya neɗɗo sat tan maaya hawra e ladial maaya aada yarani warde ene waɗa foof yerƴude neɗɗo tan yana tan aada yarani warde ɗum so tawi ko ɗum mbarduɗamo ɗum jiida ko piiɗama ko jananɗa ɗum ɗo sa fine tan wawi mayde heddi ko Allah wasa wardema ko noon wawi mayde ɗum mbarɗama fa jazauhu on jobdi mum jahannamu ko jeygol wiyete noon khalidan so naati ko casowo fiha toon wa ghadiba Allahu alayhi Allah tikkanimo wala anahu Allah huɗimo wa a'adda lahu Allah heblanimo azaban lefte aziman ɗe ganduɗa ko mawɗe on kadi Allah heblani ɗum ɗeɗo bone a faami ɗon bismillahi ko noon wa hadha ma'ulun mimma yastahallahu aywa aw bi anna hadha jazauhu jobdi makko ko jahannama in juuziya wala bid'a fi khalafi alwa'di e qawli wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha hawnaki ɗum ɗon Allah wi ina yaafo mo rewani jalan ha may so welama mo yaafade wana bismillahi ko noon aya garo o woni sababu jippademo ko goto e sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo nelino sete muɗum yo jaa kaɓoye ɓe pay wuro woto eɓe jaha toon leñol ne wiye bani murrata en kono awnu ene wiye murdas ibnu nahika noon o wiyete o jaa ko nokku ne wiye fatku rasulu sallallahu alayhi wa sallam o neli sete makko yo jaa kaɓoye jihadi
sete o waɗɗi pucci kanko noon wuro ngo fof fadu ko mum ko heefereɓe kanko goto ko gaynako kanko goto woni hen julɗo o yi sete o ne arana waɗi mbuuɗu o huli o ƴetti ndemmiri ɗi o nanne wi mbaalo hayre kanko o ngabbi dow hayre to o dari nde o nani sawtu pucci ɗi e yimɓe ɓe waɗɗiɓe pucci mbiya la ilaha illallah la ilaha illallah allah allah eɓe nani mbiya noon tan kanko no telli woni wiide la ilaha illallah o faye mabɓe allah la ilaha illallah o faye mabɓe nde ɓe jetti goto e sahabaɓe rasulu sallllahu alayhi wa sallam fiimo silama ene wiye usamatu fiimo silama wari mo Allah jippini ga aya qur'ana haalani nelaɗo Allah o wi wonde sahabaɓe ma ɓe nelɗaɓe hen goto wari ɓe mbari julɗo pama ɗum ɓe jeehi haaɓe garti ɓe paani nelaɗo noon ɓe coyni ɗum nelaɗo laworiɓe nelaɗo oɗon mbara julɗo mo ganduɗa o wi la ilaha illallahu laabi tati oɗon mbaram holko mbarduɗon kanko Usama to hebbi to o wi nelaɗo Allah kanko de addanimo wiide la ilaha illallah ko hulde bane amen tan nelaɗo a seeki ɓerde makko ha ganduɗa ko woni toon wona an han ma warede ko wiide la ilaha illallah kanko no wiya la ilaha illallah mbaron Allah jippini ayo Allah wi ya ayyuha ɓe mbarimo ɗum woni noon o wi fa sallama alayhim fa qalu ma sallama alayna illa taqiyatan fa qatalu ɓe mbi oɗo salminiranen so wona hulde ɓe mbarimo wastaqu ghanamahu ɓe coggi ndemmin makko Allah jippini ayo Allah wi ya ayyuha alladina amanu e hey moɗon gonɗinɓe Allah ida darabtum so on ɗannima on pelloyi jihade fi sabilillahi e diine Allah fata bayyanu peññinino ɗe ha gandon o ko julɗo walla wona julɗo wala taqulu hoto mbiyete e man alga e on beddiɗo ilaykum feede mon assalama salmina calminɗo on tan hoto mbiye ɗum lasta muminina wona julɗo ala hoto mbiya noon tabtaguna pour tan oɗon ɗabba aradal hayata dunia kaake gurdam aduna aradal hayati dunia kaake gurdam aduna ɗum tan jiɗɗon ɗum tan woni haaju moon fa indallahi gande ene to Allah to maganimu ganle kasiratun kewɗe ɗe ganduɗa so Allah ne wawi alɗin ɗon taw on barani kazalika ni kuntum gonnoɗon ni gonirnoɗon min qablu ko adino kon hefereɓe gonɗon mujarrad wiide on la ilaha illallah goppoɗon onon pourquoi oɗon mbaram wona ko noon wona ko ɗum min ɗon goppoɗon onon hol sababu ko oɗon mbaram fa manallahu aleykum Allah moƴƴani on fatabayyanu ɗum peññinine ɗe haade mon warde julɓe hoto mbatte ɗum koye on nani hoto mbatte ɗum inna allaha Allah noon kana serani bima ta'maluna ko oɗon golla fo Allah khabirun ko kumpitiɗo kala ko mbawɗo wadde Allah nandi walla bima ta'maluna khabiran fa yujazikum bihi kanko woni joɓo won ɗum la yastawil qa'iduna noon fotata jooɗiɓe minal mu'minina to banggue julɓe jooɗiɓe jahani jihadi ghayru uli darari tawde ɓe gona jomiraɓe loruji walla ghayra uli darari fo ne jangguire ene wiye ghayru uli darari ene wiye ghayra uli darari so tawi Allah wi la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghayru ɓe ganduɗa fotodirani jooɗiɓe tawa ko julɓe ghayru uli darari ɓe ganduɗa gona jomiraɓe loruji mo yahani jihadi wona gumɗo mo yahani jihadi wona boofo mo yahani jihadi wona ñawɗo Allah wi oɗo julɗo o fotodirta wol mujahiduna e fellowiyoɓe fi sabilillahi dine Allah potani de pelliri bi amwalihim jawɗele mumen wa anfusihim pittali mumen Allah wi ɓe potani e poti wadde faddala Allahu Allah ɓurni almujahidina haɓetenoɓe bi amwalihim e jawɗele mumen wa anfusihim e pittali mumen alal qayde jooɗiɓe hayso ko lor joƴƴini ɗumen Allah ɓurni yaɓɓe kam daraja tan ɓural aha anni o kamɓe poti kono noon ɓe jeehi ɓe coccodirama ɓuri ɓo ɗum
o kullan julɓe jooɗiɓe ɓe jahani jihadi sabu lorɓe o kullan julɓe yaaɓe jihadi ene kattani ɓe ɓeɗo fof wa'adallahu lhusna Allah fodani ɗumen kam aljanna julɗo kam kattanɗo yaade jihadi yehi emo hattanani yaade jihadi ko sabu hattawasde hattande joƴƴini ɗum Allah wi ɓe potani dey to banggue martaba kono kam fof kam ko aljanna pay wa faddala Allahu Allah noon ɓurni almujahidina haɓaɓe alal qa'idina e dow jooɗiɓe tawlor ala ajran jobdi aziman mawdi darajatin darajuji minhu ummade Allah awa maghfiratan e kafragal wa rahmatan e yurmede wa kana Allahu serani Allah ghafuran ko jafotoɗo jiyaɓe makko rahiman jurmotoɗo ɗumen anani wa nazala aya garowo o jippi fi jama'atin koye dental aslamu jamnoɓe Allah to Makka kono walam yuhajiru perani jaɓino Allah kono jahani fa qutilu mbara yawma badrin ñalawma walde badrin mbara ma alkuffare mbarda e hefereɓe malaikaji ɗi Allah nelno to Makka mbari ɓen julɓe mbardi ɗumen e hefereɓe Allah wi innal ladina tawaffahumul malaikatu julɓe ɓe ganduɗa malaikaji ene mbari ɗumen ɓeede zalimi anfusihim ɓe goni toñɓe koye mumen tatawaffahumul malaikatu ene sella kadi tawaffa ɓolo on Ibnu Malik wi wama bita ay nubtada qad yuktasar fihi ala ta katabayyana ibar katabyina libar ta goto o wi so tawi fuɗɗorima ta wuji ɗiɗi ene sella wattede ta goto tata ene sella mbiya tawaffa tata waffa walla mbiya tawaffa fo ene sella famide mbimine sella bisimillahi ko noon ɗum woni inna alladina tawaffahumul malaikatu ko tatawaffani woodi wona kono ene sella mbiya tawaffahumul malaikatu inna alladina tawaffahumul malaikatu julɓe ɓe ganduɗa malaikaji ne mbari ɗumen to nder Makka ɓeyde zalimi anfusihim ɓe goni toñɓe koye mumen qaalu nde malaikaji ɗi mbarata ɓe nde mbiɓe fima kuntum holko gonɗon e dow mum e alhaali diine mon holko haɗi on rewde Allah no poɗɗo rewrude Allah holko haɗi on ferde qaalu julɓe ɓe haade mumen mayde jaabi malaikaji e mbi kunna minen kay min laatinoma mustada'afina ko min loonanoɓe min ngala min mbawa ñimnude diine amen emin jiɗi rewde Allah kono so min mbi emin juula hefere ɓe ɓuuri min doole mbara min fil anani fil arde nder leydi Makka qaalu malaikaji ɗi puriɓe mbiɓe alam takun ardullahi wasi'atan beele leydi Allah ndi yaajani fatu hajiru fiha peroye so tawi on donki rewde ɗo henna Allah e ngoɗo wuuro on donki fewnitade jalte wuuro ngo payen ladde nde woni Allah fatu hajiru fiha min ardil kufri ila baladin akhara jalte leydi keferi peewe wuuro won hono no woɗɓe ɓe mbaɗini Allah wi fa ulaika ɓeɗo julɓe ɓe malaikaji mbari toon ɓeɗo ma awahum jahannamu ɓeɗo ko jahannama pay ɓeɗo julɓe jeygol pay sabu ɓe ngala dalili ko haɗi ɓe rewde Allah e misala gonaɗo e hoore fonde mbiya a dañani no julduɗa walla a dañani no korduɗa sa wi aɗa hoore woode wiɓe hata hoore walla no mbatten joni ni aɗa foti wadde hunde mbiya e min de somi waɗi sa waɗani tan kadi yimɓe ñanayma i Allah wima yawat hunde mbiya hunde ma yimɓe wonko Allah wi ko woppu ko yimɓe mbi ko sa salima a waɗi ko yimɓe ɓe mbi ko saabu hulde yimɓe ɓe sa mayinata jeygol haydara ala hen ɗum ala dalil so yimɓe ɓe mbima sa waɗi min jalta e ma yaltu yimɓe ɓe jaaha to yimɓe ɓe jaltata e ma wona kamɓe makkanaɓe julɓe wonnoɓe makka ɓe malaikaji mbari toon ɓe wona ɓe mbi ko ɓe dañata rewde Allah haɗi ɓe rewde Allah ko hefere ɓe soɓe mbayi rewde Allah ɓe kaɓe mbaraɓe Allah wiyaɓe per yoɓe jaltu ko haɗi ɓe yaltude wadde Allah wi ulaika ɓeɗo ma wahu jahannam i ɓeto ɓen gona julɓe ande kay ko noon tan somi waɗani humbal tan wuuro ngo wat tan guero mi hoɗo wat
waɗani marhaba gay ɓen ɓe malaikaji mbari ɓeede zalimi anfusihim kañumen goni toonɓe koye mumen e ko toonɓe koye mumen de holko woni toonde koye mabɓe bil mugami ma alkuffari wondude ɓe e hefereɓe ɓe goppi fergo qaalu malaikaji ɗiɗe mbarata ɓe nde mbiɓe fima kuntum holko gonɗon e dow muɗum e alhaali diine moon holko haɗi rewde Allah qaalu ɓe jaabi eɓe gantina ɓe mbi kunna min laatinoma koye mustadafina komin lowananoɓe komin haɗanoɓe ñimnude diine amen fil arde leydi makka ɓe mbi min ñimnude diine ma kaɗeɗa wadde ko weeli Allah ɓe mbiya sa waɗi min taƴoma min jaltama no guure ɗe mbaɗata hen saji ni ɓe mbima sa waɗani ko boni tan eywa sa wonani e jeunesse tawa aɗa wawi salade kay mbimi so tawi jeunesse jaaɓi mboɗo fiya taw mi arata mboɗo joɗoto e rewɓe mboɗo jaɓa kono noon mami joddo e rewɓe tan force somi joddaki e rewɓe tan mi yalta wuuro mi yalta haydara ala hen yomi yalta wuuro mi waɗa ko weeli Allah ɓetta on onon yo wano no jambere hakkude hoore yo wel Allah tan ɗi so weeli Allah tan moƴƴi ko heddi ko so yo metto ala ko bonnantuma enen ko gonga e ma mbaɗirɗa noon wona elde yimɓe ɓe wona elande yimɓe ɓe ko pour ha weela Allah tan wat haydara bonnantama ɓe tawti piltare maɓe gartu Allah wi ɓen de kam so maayi Allah wi malaikaji mbiɓe alam takun ardullahi wasi'atan beele leydi Allah ndi wona hen janji fatu hajiru fiha pere hen jalte makka paye guure goɗɗe fa ulaika Allah wi ɓeɗo waraɓe ma wahum tapporde maɓe jahannama ko jeygol wa sa'at bonide masira ruttorde illa al mustadafina so wona ɓe ganduɗa ko lowanaɓe min rijale worɓe taw ko nayeɓe o kos ngala haydara mbawa yaade won nisa e rewɓe wol wildani cukolon kon ganduɗa la yastadi una kattanani hiila tan feere ngala feere ne mbawri ngala mbawa yaade mbawa yaadude koyɗe mbawa yaade ngala jawdi kene nawa ɗumen ɓen kam ngala hen e rewɓe e nayeɓe ɓen kadi ngala hen ngala kene nawa ɗumen mbawa yaadude koyɗe ɓen kam ngala hen woni illalleyina Ibnu Abbas wi ana kuntu ana wa ummi min almustadafina min nisa'i wal wildani ñande hen mine nenam koye ɓen min jeeya min koye neyejo nenam ko neyejo min kom cukalel min galano min jaari wala yahtaduna sabilan mbawa fewde e lawol Allah wi fa ulaika ɓeyde kam asallahu yama jo Allah de an yafu anhum Allah yafoɓe wa kana Allahu serani Allah noon afuwan ko momtowo bakkotojo gafuran kafrowo wa man yuhajir fi sabilillahi kala mo feri e diine Allah yejide ma o dañ fil arde leydi he muragaman fergo kathiran hewgo wasa atane yajede to banggue arsigi wa man yakhruju kala mo yalti min bayti galle mum muhajiran ene ferana ila Allah fewde Allah wa rasuli ene laaɗo Allah umma yudrikul mawtu mayde tawi mo e laawol omo ferane Allah agaɗo waga ene wayno tabiti ajruhu jobdi o alallahi to Allah mimi kala geltuɗo galle mum ene ferani Allah ene laaɗo mum Allah ñaawi mayde tawi ɗum e laawol oɗo ko yinno dañde ko o dañi ɗum waɗino o wi waaji gooto koye bani leysin ko nayeejo cheikhun maridun kabirun ko mawɗo nayeejo eywa masalan kadi o sellani o wiyete ko Junda'u bun Dumrata ni o wiyete fa qala nde o nani on ɗon aaye Allah wi illa al mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani oy wallahi ma ana mimman istasna Allah wallahi mi wondiri Allah min kam ɓe Allah wi ngala hen ɓe min kam mi ala hen min de komi nayejo kono fa inni kam la ajidu hiilatan wallahi mboɗo jogui feere no mboɗo yaara saabu wali min al mali mboɗo jogui jawdi ma yablugni ila al madinati wa abada minhu mboɗo jogui jawdi ke ene nawami fewde Madina e ko ɓuuri woɗɗude e Madina wallahi mi wondiri Allah la abitanna bi makkata hande wallahi mi walata e ngo wuro kanko nayejo o wini akhrujini anani akhrujuni jaltine kam fa kharaju bihi ɓe jaltinimo ala saririn e mbaɗimo e leecel ɓe nawamo o yoɓi yimɓe pour nawamo o faya Madina hatta ataw bihi tan'ima haɓe gaddimo nokkuni wiye tan'im fa adrakahul mawtu o maayi ɗon o yetteke Madina
fasafaga bi yaminihi ala shimali itti ngodo nyaamo o fobbondira dum e ngodo nano o fobbondira juude makko thumma qala o wi allahumma jomam hazihi ngo nyaamo laka ko anji wa hazihi ngo nano li rasuli ko nelaado ma jeyi o bayi uka ala ma baya aka rasuluka bodo bay o ma an Allah hono no annabi ma o bay orino mani o wadi ni jungo makko tano may fa balagha khabaru makko yanoyto ashab rasulillah halaka yanoy wondibe nelaado Allah fa qalu law wafal madinata lakana atammu wa awfa ajran makana be madina nabe sahaba be nelaado bi so yettino madina burno timmude buri kadi masalan timmude jobdi buri timmude masalan mojjere wadahika minhul mushrikuna heferebe be ngone jalde be waqalu be bi ma adraka ma dalab ngal mayi ko ngal yinno ko ngal dañani dum Allah non jippini Allah wi wa man yakhruju min baytihi kalama yalti gallemu muhajiran ena ferana ila Allah fewde Allah wa rasulihi ena ferana nelaado Allah humma yudrikuhu al mautu maide tawidum e lawol fagad waga o kam tabiti ajruhu jobdi mum ala Allah to Allah ena wayno ko so yettoyinama ko dañanno ko o dañi ko annema ko tan jewete mbi jiyaado Allah goto ko neddo barannodo koye Allah wurtima tan ko warde yimbe o wari tan wi kab o wari capanɗe jeenayo e jeenayo nen warata o nani ceerno goto jiyaɗo Allah mawɗo o ummi o yehi toon pour yidde tuuboyde o yetti ceernajo o wimo o wi ngarmi ko tuubde ceerno o wimo ko mbaɗɗa o wi ceerno ko banmi ko mi yiɗa haalde ɗum ene heewi ceerno ala haalnam tan ko mbaɗɗa neɗɗo kayne tuubata ma haala ko waɗi o wi ceerno mi wari capanɗe jeenayo e jeenayo neɗɗo tawi ko Allah mi wari ɗum joni noon garmi ko jidde tuubde ɗo maɗo beele ñagonɗami Allah yaafomi ceerno wi bawɗo waɗande ɗum ala e ɗum he woɗɗomi o wari ceerno o watte capanɗe jewoni temedere o ɓenni ana ceerno no bawɗo jaɓande ɗum tuub bawɗo walludema ala e ceerno kam yanta hen e bone ɓeydo e joni noon o wari wondi temedere o dañi temedere o ɓenni o nani ceerno goɗɗo o yeehi toon onne kadi o habri ɗum ko waɗi ko ceerno wima Allah kay kam wi so tawi neɗɗo mayani ewa e keferago Allah ene wawi yafade ɗum noon argay ay wuro maniwo nan to ko jiyaɓe Allah goni toon gona toon aɗa rewda e mabɓe Allah hano Allah ñawri foof on toon aɗa rewda e mabɓe Allah hande Allah ñaawi foof so Allah ñaawi a maayi no Allah ala fof waɗa so welama yaafama so welama ko Allah jeeyi so omo wawi yafadema aɗa wawi wadde ɓurɗum o yaafama o ummi e on anniya o fayi to wuuro to o yeehi ha hakkude wuuro ngo walla o diwta hakkude seeɗa tan o maayi o yettoyaki meeɗa kadi julde o meeɗa hoorde o yettoyaki o maayi nde o maayi nde maleykaji lepte ngari maleykaji yurmede Allah ngari ɗi gone foɗodirde maleykaji lepte ɗi mbi o comme ko jeygol tan fayi maleykaji yurmede ɗi mbi o kay ko aljanna tan fayi ɓe duudodira waaji o ɓeene pooɗa ga Allah neli maleyka yo ya ñaawaɓe maleyka o telli maleyka o ñaawi hakkude maɓɓe ɗo maleyka o ñaawi hakkude maɓɓe ɗo maleyka wiyeɓe me Allah wiyeɓe meeto to ummi to e to fay to hoto ɓuri ɓallade tawi koto ummino to ɓuri ɓallade maleykaji lepte ɗi yo nawma panamo jeygol tawi koto fay to ɓuri ɓallade maleykaji yurmede nawma panamo aljanna ɓe meeti ɓe tawi koto fay to ɓuri ɓallade ɓe panimo aljanna sabu hankkadi gasi haaju makko gasi ana ɗum woni inna alladina tawaffahumul malaika ndo anani wa man yakhruj min baytihi muhajira ila allahi wa rasulihi on mo yalti galle mum ene ferani Allah ene ferani nelaɗo Allah ala ko nayi ɗum so wona jaɓoyde Allah summa yudrikul mawtu maayde tawi ɗum e laawol faqad wagajuru ala Allah o jobdi ko tabiti to Allah dañi moƴƴere gasi ni wona
وكان الله سيراني الله غفورا كو كفر ورحيما جرمتون الله وإذا ضربتم سؤال دنيما في الأرض إليت سؤال دنيما إليت هذا جها فكأنه قال لا بأس في الهجرة اللي الله ko baasi ala e pergol wala mashaqqata to e ngala e pergol fiha e dangal dom bik a faami de woni to e ngala hen لكون الصلاة تكسر فيها سبو جولد ان استي دانغال وانا هذا من جملة الساعات التي يرونها في السفر دم دو كوي غيده دي الله hokkata dannido to bange yaajeede ewa woni non ida darabtum so on dannima dangal juungal buri famdude hen non ko arba'atu burudin to shafi'iyyu wal baridu non arba'atu farasikha sanani baridu ko farse xeje nay non aywa ko kiloji tati laabi ne wana ko sappo e didi ay dum laabi nay sapande nay e jeete kilometre wana aywa kilo ko ujunnaaje jeegom dira ko ujunnaaje jeegom dira wa zira'u non 36 asbu'an o wi dira ko hawrata ko capantati e jeegom fedendu wite dira wal asbu'i 6 sha'iratin e wa sa'iratu 6 sha'iratin an kandi dum min sa'ril birzawni o wi ko fedendu ko lebi jeegom ko lebi jeegom e lebi masalan mbam puccu wa kana enda malikin wa kaza enda malikun ko non wi wa enda abi hanifa non ko salasata ayyamin min anani man aksara min aksari al ayyami ma al istirahati fala yasihhu al qasra fi aqall min 4 burudin enda malik wa shafi'i abi hanifa wi ustete ko ganda ene yarane balde tati kala ko yarante balde tati no uste almami malik non shafi mbi ko 90 km na so wona balde tati mal istirahati tawane wonde poftugol fala yasihul qasu fi aqall min 4 burudi inda malik wa shafi'i malik shafi'i bi so manki 90 km sellata wala fi aqall min 3 ayyamin inda abi hanifa wi so manki balde tati ko ene yarane baltada usra so wana manasikul hajj o wi manasikul hajj non fa innahum yaksuruna fi aqall min zalika li sunnati o wi non so tawi non ko sa ummima makka afayi mina walla ummima mina fay muzdalifa so waktu tawi may la wala dusta ay so timmani sabu sunna sabu rasul sallallahu ustude nde woni ida darabtum so on dannima fil ardi leydi fa laysa alaykum ala e modon junahun bakala an taksuru ne gustoton min as-salati anani de e julde in khiftum so tawi on kuli an yaftinakum le hebata on anani de ko on jida alladhina ben kafaru be ganda ko yeddube Allah innal kafirina sabu heferebe kay kanu latima lakum wanande on aduwan ko anbe mubinan fenyimbe gañu kefere kay ko gaño penyinde gañu bayanu lil waqi wana koko jogori wana yidi wana idzaka fala mafhuma lahu wa bayyanati sunnatu anna al murada bis safari dalili huwa 4 burudi won biiden ni wa marhalatani ko kirndidi wa yukhadhu fi qawlihi fa laysa alaykum junahun annahu rukhsatun la wajibun anani de tawde Allah wi ko bakkar ala e mon so on gusti ndeke firtani ene waddi wana ay ko ene newi tan on newna nama tan so jidi uston ndeke sa ustani ala base wana afami non de wa alayhi shafi'i safiyan ko be hudum jaari waddaki tan e mbi waddaki afami don de almam mali no ustude julde ko sunna mo ganduda ko tengtinado Abu Hanifa non wi ne waddi
wa idha kunta an muhammadu sa tawama fihi me mabbe odon kuli anbe fa agamta lahumus salata an yimnani be julde anani de faltaqum da'ifatun yo daro fedde minhum e mabbe kambe julbe be maaka wondude ma fedde wonde ne wada rikkile daro wal ya'khudhu fedde dardide ma de non yebe jaggu aslihatum kabirde mabbe sebe julde ma gofo etti silamum fa wado rofa tay ko fetel jogi yo rof tay ko silamu jogi yo rof so faye julde fa idha sajadu so tawi onani juuloɓe ɓe juuli fal yakunu fedde nde juulani nde yeɓe laato min wara'ikum ɓe keeda caggal mon ɓe ndena on famide woni sababu aya o jippade ko nelaɗo e sahabaɓe eɓe kaɓerno e wolde bani anmar to batni nahla en juu tous baaru yoni tan kamɓe julɓe ɓe ɓe goppi silemeje ɗe ɓe gone julde hefere ɓe darti ñanane mabɓe te ɓe gonno koye habde waktu yoni tan kamɓe julɓe ɓe gone julde ɓe goppi silemeje ɗe ɓe gone julde tusubar ɓe cilmini hefere ɓe nimsiti mi wayi hiiɗi en luppi enen kaɓa yim yo gone julde dar enen jeeɓa ɗumen ɓe mbayande ma moññende woodi e hefere ɓe mbi eɓe jogui julde wonde nden julde ɓuraniɓe yummiraɓe mabɓe ɓuraniɓe babiraɓe mabɓe soɓe paye julde nden wi jannane mabɓe haade nden julde Allah addirni Allah wi so oɗon juula an Mouhammadou aɗa wonde mabɓe yoɓe pecce ɗiɗi hen feccere yo daro garda nde feccere yo julde ma so tawi koɗo ustete julna ɗumen darde wotere dartoyɗa sa dartima fedde nde juula darde heddi nde calmina dartoɗo ɓe dariɗo ɓene gara julde ma darde wonde nde tawi koɗo ustetake tawi ko farilla koɗo ustetake wonno ko darɗe nen juuloton julna fedde adi nde darɗe ɗiɗi sa waɗi tawi a gayni a ummima a dartoyima fedde wonde nde kayre nde fedde nde juldatade yoɓe jokki julɓeɓe calmina seɓe calmini ɓe dartoɗo ɓe darinoɗo ɓenne gara julde ma darɗe ɗiɗi ɗum woni fal yakunu fedde nde juulani nde yeɓe laato min wara'ikum ɓe gona caggal mon ɓe ndena on ha gay noon waltati on saha so on gayni yo ar da'ifatun fedde ukura wonde lam yusallude juulano fedde nde juulano nde nden yo ar fal yusallu yoɓe juuldu maka wondude ma kamɓene wal ya'khudhu yoɓe nangu hidrahum dentogol mabɓe wa aslihatahum e kaɓirɗe mabɓe waddalladina kafaru yiɗi ɓen ɗon hefereɓe law taghfuluna hanino on beltidima so on darima oɗon juula an aslihatikum ga kaɓirɗe moɗon sinno ko sagoji mabɓe joƴƴi noon silemeje ɗe ɓe jenay mon ɓe mbara on kono Allah wi jagge silemeje mon seɓe tawi on oɗon juula kele yummira mabɓe jokkon julde mon bonata aɗa taƴa dane kefetana juula Allah akbar cakke jogoma tat taƴa dane jokka huccide funnangue ala huccide hirnangue ala haalde ala fof bonnata julde fof bonnata julde jiɗɗa fof kuccita Allah wi on saha ɓe jinno ko beltino ɗon kaake mon fa yamiluna aleykum ɓe oño e dow mon maylatan oñande wahidatan wotere ɗum wonno sagoji mabɓe wala junaha aleykum bakkara ala e moɗon in kana bikum adan so tawi lor ene moɗon min maɗarin ko wayno toɓo en aw kuntum marda walla on cellani Allah wi bakkara ala an tada u joƴƴi noon aslihatakum kaɓirɗe mon ɗe joƴƴi noon so jiiɗi joƴƴi noon basi ala wa khudu nange hidrakum dentogol mon e anɓe mon fodde no kattinirɗon inna allaha Allah noon a'adda o heblani lil kafirina hefere adaban lefte muhinan ɗe ganda ko koynoje Allah wi fa ida qadaytumus salat so on gayni julde fadhkurullaha ñangtoɗe Allah hol ɗum mbiye subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar woni baqiyatu mbaɗe ɗum ene yiiɗa anani qiyaman son jiiɗi mbaɗon baagiyatu oɗon jooɗi o qu'udan son jiiɗi mbaɗon baagiyatu oɗon leeli oɗon qiyaman son jiiɗi mbaɗon baagiyatu oɗon dari o qu'udan son jiiɗi mbaɗon baagiyatu oɗon jooɗi wa ala junubikum son jiiɗi kadi mbaɗon baagiyatu oɗon lelori banggueji no jiɗɗa fof wat masi ala yo waɗe tan timi qiyaman o qu'udan wa ala junubikum
mbi noon o wi wona baqiyatu o ko julde nde so waktu yonti a wawa darade juula jooɗoɗa a wawa jooɗade juula leloɗa fof wat ene dagi oyo juule tan a faami ɗon de fa ida ɗma'anantum so on koolima noon hankanti heefereɓe janata e mon Allah wi fa aqimu salata ñimne julde nde no foti juulirede ni sabu inna salata julde kanat latima alal mu'minina e dow julɓe kitaban ko windande nde ganduɗa mawqutan dottande waktu mum yewtata nemnetake so waktu ene e juule wa nazala aya garo o jippi ko lamma ba'asa sallallahu alaihi wasallam da'ifatan fi dalabi abi sufyana Allah neli fedde yo ya yiiloyo Abu Sufyana jana e mumen wondi muɗum lamma raja o min uhudin tuma nde ɓe gorti wolde uhudi andi den julɓe ne heewi yuwaɓe an kanti noon kamɓe ɓe goo fof a sakkul jarahat ɓe gone wullitade min de junggam ngo guila ko piyaɗo hen silama junngo ngone Moussa o wi min de mboɗo fiyono sawre woñoldu m nduɗo Moussa min de mboɗo fiyono silama e hoore ha joni sellani go fof kadi sabaɓe ne gullito Allah jippini aya garo Allah wi wala tahinu hoto lo'e fibtigai e ɗaɓɓude alqawmi heefereɓe ƴeewoyi heefere kaɓe mabɓe so in takunu te'lamuna so on laatima wonko muusata on oɗon muusni wonko muusata on fa innahum ya'lamuna kamɓene wonko muusataɓe eɓe muusno kama ta'lamuna hono no muusnortoɗon ni so wonko muusata on kamɓene kay wonko muusataɓe hono ko muusata on ko ɗum woni in takunu ta'lamuna so on laatima oɗon muusno wonko muusata on fa innahum kamɓene kay ya'lamuna eɓe muusno kama ta'lamuna hono no muusnortoɗon ni oto kuule habde mabɓe wa tarjuna te wal haalu onon oɗon jorti min Allahi to Allah to baraji ma la yarjuna kamɓe heeke heefereɓe keɓe jortaki onon kam oɗon jorti so on mayinadde aljanna in kafeno so mayi ko fay jortaki ɗum wa kana Allahu serani Allah aliman ko ganduɗo kala hunde hakiman ñeñuɗo aya garowo o jippi ko gorko goto ene wiye Ɗu'matu bun Ubayriq wiye ɓe gustodaɗe mabɓe walla min deƴƴaɓe ngayen walla ɓe keɓoya place uji goɗɗi so mbawde jogi haalanmo on lebti koy yo deƴƴu walla o usta dande a faami o wi oɗo aya jippi ko golle oɗo gorko goto wiye Ɗu'matu bun Ubayriq ko jaljallo goto o wujji mekeñ o noon ko jamma o wujji ɗum kanko jaljallo o ɗo wujji mekeñ o wonno koye gafakke o waɗi ko condi ndi ko condi daneeri ne wawi taw ko puudar wawi taw ko condi gawri ko daneeri kam mekeñ o ko hen wonno o yaltini mekeñ o e nder masalan gafakke he andi tasoto e makko kadi mekeñ o no suudiri ɗum nini yaha condi nini yuppo e laawol hawa are galle yahudiyanke goto ko sehil makko kanko oɗo Ɗu'matu koye sahabaɓe nelaɗo jeeyano o wujji mekeñ o ari e galle yahudiyanke o noon o wi moftanam mekeñ o yahudiyanke o ko sehil makko moftanimo i ha weeti joom mekeñ en jiyani mekeñ ndewe e leydi e ndewe condi ene ndewi hen ha jettiɗo mekeñ o moftaɗo naati ɗon mbima an de mekeñ amen gujjaɗo ko ɗo woni on wi min de mboɗo joguiɗo mekeñ kono komi desdaɗo hol desnuɗoma Ɗu'matu Diallo bete Ɗu'matu Diallo resnimi mekeñ o nanɗo ɓe jeehi to Ɗu'matu ɓe mbi Ɗu'matu an wujji mekeñ amen Ɗu'matu wi wona gonga wujji mekeñ o ko yahudiyanke o o takki yahudiyanke ɗo takki yahudiyanke o wonde ko kañum wujji yahudiyanke wi wujjani o wondi o wi ko yahudiyanke o wujji Nela sallallahu sallam noon tawde ko sahaba ko julɗo miiji julɗo kam jaranta ɗum wonde e fenande sabu ƴewde hoore mum wayni
nelaɗo haqqe koreji makko ngari mbi minen fof komin seedeji kanko Ɗumatu Diallo koreji makko ngari mbi komin seedeji wonde oɗo wona gujjo o yahudiyanke hay ñande ɗo wonko wujjuno o nanga ko kanko tan fota wonde kanko wujji Ɗumatu o meeɗa wujjude koreji makko mbi noon nelaɗo wi tawde ko noon yiɗi tajje jungo yahudiyanke de nelaɗo himmani tajje jungo yahudiyanke Allah jippini aya garowo o Allah wi innano minen anzalna ilayka min jippini fewde ma alkitaba min jippiniri fewde ma alkitaba qur'ana min jippini ɗum bil haqiqa gon holko min jippiniri li tahkuma beele ñawirade baynan nasi hakkude yimɓe beele ñawira bima araka Allahu ko Allah andinma ko ɗum min jippiniri wala takun hoto laatono lil kha'inina jamfotoɓe hoddiɓe mumen hoto laatono ɓe khasiman ka beññodiɗo hoto walluɓe de wastaghfirillah Muhammadu imsinuɗo Allah inna allaha Allah kana o serani ghafuran ko jafotoɗo rahiman jurmotoɗo a himmani tajji jungo oya toñangue imsino a waɗani kono imsino wala tujadilu hoto wallondir anil ladina gaɓen yahtanuna anfusahum ɓe enen jam fo koye mumen inna allaha Allah la yuhibbu kulla khawanin man kana khawanan athiman Allah yiɗa mo ganduɗa ko on laatiɗo khawanan kewɗo jamfa asiman kewɗo bakka Allah yiɗa on yastakhfuna kanko oɗo Ɗumatu Diallo eɓe cuuɗo kanko e koreji makko sabu gacce eɓe cuuɗo minan nasi yimɓe kono wala yastakhfuna ɓe mbawa suuɗade min Allah e Allah Allah kam ɓe mbawa suuɗade ɗum wa huwa Allah ma'ahum ene wonde mabɓe e gandal mum id yubayyituna tuma nde ɓe mbaali eɓe cuuɗa ma la yarda ko Allah welaka minal qawli konngol ko Allah welaka to kango eɓe mbaldi wadde malde takkude yahudiyanke o Allah wiina tawande ɓe mbaɗata nden feere nde wa kana Allahu latima Allah bima ya'maluna keɓe gollata muhiɗen ko peltiɗo hen gandal ha antum onon ha ula'i ehey mon ɓeeɗo jadaltum anhum oɗon ballodira ga maɓɓe Ɗumatu e koreji mum oɗon balla ɗumen fil hayati dunya e gurdam aduna faman yujadilu llaha anhum hol bawɗo weññodirde Allah ñande yawmal qiyamati anhum ga maɓɓe son balliɓe ɗo hande ñande darga hol bawɗo walludeɓe oɗo Ɗumatu caysayagu waɗi ngu onon fof oɗon ndenda oɗon balla Ɗumatu wadde caysayagu oɗon balla ɗum takkude ñande yawmal qiyamati so Ɗumatu darima e yeeso Allah hol bawɗo weññodirde Allah e yeeso mum ñande hen minen jingantamo ñande hen oɗon mbaɗa noon amman yakunu walla holi on mo ene laato alayhim e wuyɓe ɓe wakilan mo ganduɗa ko wakilu hol baɗo hol gono wakilu makko ñande hen ɓe ko min woni daraniɗomo jawabu mum la ahadan yafalu dhalik hay goto wawade wa man ya'mal su'an kalama golli ko boni aw yadlim nafsahu walla tooñi hoore mum summa yastaghfirillaha rutti imsiniɗo Allah yajidillaha ma o taw Allah gafuran ko jafotoɗomo rahiman jurmotoɗo kala mo waɗi ko boni imsini nimsiti woppi walla tooñi hoore mum imsini nimsiti woppi Allah wimi yaafo kono wo man yaksib ithman kala mo faggiti bakka fa innama yaksibuhu ala nafsihi ko faggiti ko koye makko artata wa kana Allahu latima Allah aliman ko gando hakiman ñeññuɗo wa man yaksib khadi'atan kala mo faggiti bakka tokoso aw ithman walla faggiti bakkan mawɗo humma yarmi bihi o ƴetti bakkaɗo o weddi ɗum bari an mo waɗani hay goto mo waɗani hay hunde mbaɗɗa ko boni ittuɗa ko boni ko beddiɗa takkuɗa goɗɗo mo waɗani humma yarmi bihi o ƴetti bakkan mo waɗi o weddi ɗum bari an kisɗo mo waɗani o itti o takki ɗum no mbatten hen saji ni mbaɗa ko boni tan mbiyeɗa ko an waɗi mbiya ala ko kaari waɗi Allah wi fagadi tamala on de kam rontima buhutanan toñange o ismane bakkar mo binan pen o de rontima bone o de rontima bakkar mawɗo
walawla fadlullahi sannatan wana ɓural allah aleyka ma an mouhammadou wa rahmatuhu sannatan wana yurmede allah e rendema la hammat ma himmantuno da'ifatun fedde min e mabɓe an yudilluka ne majjintuma sannatan wana allah ene yurmima sannatan wana allah ene renma ɓeɗo hefereɓe maɓe ndeweteno ha gonta koɗɗu ɓe majjinma e ga ko tellinme ma ko allah wi o ma yudilluna ɓe majjinta noon illa anfusahum so wona koye mabɓe te wama yadurrunaka ɓe mbawa lorudema min cheyin haydara keɓe tampina koye mabɓe tan aha bone koɓe mbaɗata ko koye mabɓe tan artata a yettata koma an wa anzala llahu alayka alkitaba allah noon jippinema qur'ana woli hikmana e ñawoje qur'ana wa allah maka allah andinima e qur'ana malam takun ta'lamu ka andano to banggue ñawoje ka andano to banggue ko wirni allah andinima wa kana fadlullahi serani ɓuural allah alayka ma an mouhammadou aziman ne mawni la khayra jam kay ala fi kathirin ko heewi min najwahum e deeyuji mabɓe kamɓe deeyoɓe yimɓe deeyoɓe ko heewi e deeyuji ɗi waɗa ka barke illa noon man amara bi sadaqatin aw ma'rufin so wana noon deeyo ɓe ganduɗa ene ndeeya ene jamire yo sadaqa waɗe aw ma'rufin walla ene ndeeya yo moƴƴere waɗe aw islahim baynan nasi walla ene ndeeya kaari e kaari ne kaɓi bedditinen kaari e kaari ne kaɓi mbaɗen feere ɓe duttodira kaari joom suudu mum ko cuutiɗo mbaɗen feere gartiren gon deyde ne moƴƴi eɗen jiiɗi maade juma eɗen ndeeya kaari e kaari ne ndesdira eɗen ndeeya kaari ndiɗi kaari ne ƴawa ɗum eɗen ndeeya kaari ne haaɓe baw mum eɗen ndeeya kaari ne haaɓe yum mum eɗen ndeeya ɗum fof ne moƴƴi kono deeyo won aɗa ka barke wa man yafa'al zalika kala mo waɗi ɗeɗo gueɗe ko wayno deeya ene yamiri moƴƴere deeya ene yamiri fewnude hakkude yimɓe allah wi ibtigha o waɗi ɗum tan ko ɗaɓɓude mardatillahi weliya allah hay hunde o waɗirani ɗum so wona ha wela allah fa sawfa nu'tihi allah wi oɗo mamin joɓ ɗum ajran jobde aziman mawdi wa man yushaqiqir rasula kala mo lurodiri e nelaɗo allah min baadi caggal ma tabayyana lahul huda caggal nde feeñanimo peewal o yattabi'a o rewi gayra sabilil mu'minina taw wona lawol julɓe o rewi lawol ngol o wela allah wi no wallihi min mbaɗamo ko gondiɗo mata walla ko ɗaɓɓi wondude ko min dewnamo e mo rewi o tawi tan dewɗa tan ko bonande allah wi jiɗɗo ɗum no wallihi mata walla no wallihi min mbaɗamo o wonda mata walla ko yiɗi wondude ko tawde ko seyɗade min ɗaɓɓatamo limata wallahu min ad-dalali tawde ko majjere bi an khalli baynahu wa bayna fi dunya hakkude makko e majjere nde min goppitaɓe o rewa hen ko nuslihi min nannamo jahannama jeygol wiyeteni o suma toon wa sa'at boni noon masira ruttorde tawde ko jahannam saabu inna allaha allah la yaghfiru o yafatako an yushraka bihi nde o rendinte e makko nde rendinte e makko o jaɓata ala rewa jalan ha maaya ala wa yaghfiru omo yaafo noon ma duna zalika ko wona rewde jalan ha maaya kala bakkan mo mbawɗa wadde tawde wona rewde jalan allah wi ne yaafo liman yasha mo wela mo wela kadi wa man yushrik billahi kala mo rendine allah ko wona allah faqad dalla on kam majji dalalan majjere ba'idan woddude gonga in yad'una kamɓe hefereɓe ɓe ndewani min dunihi ko wona allah illa inathan so wona jalangeji debbi ko wayno laata en uzza en manata en allah wi wa in yad'una ɓe ndewani kay illa seyɗanan so wona seyɗane maridan mo ganduɗa ko candalo la'anahu llahu allah kay huɗimo woɗɗinimo yurmede mum wa qala shayɗane hina iblisa o wi allah la attakhidanna minne mi wondi mami jogi tan hooram min ibadika e jiyaɓe ma nasiban gueɗal mafrudan parlagal mami nodduɓe ɓe ɗoftomi iblis wi noon mami wiɓe gaare ɗofteɗe kam
wala udillannahum mi woodi minne mami majjidɓe ga goonga wala umanniyannahum mi wondima mi wonnuɓe mi weddo e ɓerɗe maɓɓe mi wiya on ñuutat balɗe mi weddo e ɓerɗe maɓɓe ummital ala mi weddo e ɓerɗe maɓɓe kasbore ala mami hokkuɓe mami wonnuɓe ngoɗela wana wonde o ngoɗela mami wonnuɓe wala amurannahum Allah nela iblisa wi mi wondima mi yamir leñol jiyaɓe maɓe an Allah mami yamirɓe holko jamirtumi ɓe fala yu batti kunna yeɓe taj adanal an ami noppi nemaraji mi yeɓe jeel nemaruji ɓe mbiya ko jaleŋeji jeeyi mami wiɓe noon wala amurannahum wallahi mami yamirɓe holko jamirtumi ɓe mami wiɓe fal yughayirunna yeɓe mbaylu khalqallahi tago Allah ko Allah dangnuno yeɓe karmin ko Allah harminno yeɓe dangnu mami wi noon o waɗani waɗi de warada annahum 999 min kulli alfin ko wi ma o jogito nasiban mafrudan e jiyaɓe ma ɓe an Allah mami jogito hen gueɗal ngal ganduɗa ko parla ngal ngal ɗon ɓen ɗon jiyaɓe ɓe o wi ɓe yawmal qiyamati rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi ñande yawmal qiyamati ujunere fof temedde jeenayo e capanɗe jeenayo ɓen ko rewnoɓe iblis ko jeygol pay goto teela pay aljanna ha yimɓe fof gasa lima fil hadis ɓe mbi rasulu sallah sallam ɗum hawnaki anelaɗo wima ma antum fiman siwakum onon ɓeɗo julɓe on mbayani eɓe gonani onon illa ka shi'rati l baydai fi thawri so wona leeɓel danewel no waya ngaari ɓaleri kurum ni noon mbaɗon julɓe mbaye hefereɓe to banggue keewal kono leeɓol danowol gotol e nder leeɓi ɓaleji ngaari no mbayni noon julɓe me famɗude julɓe pamɗin fewi heddi julɓe ko moɗi sondo en kono en pam keewani ko moɗi sondo noon sabu wa warada kadi joli anna yawma alqiyamati yaqulu llahu li adama allah ñande darga wiya adama ukhruju min zurriyatika yo worko jaltinɗa e leñol ma ngol bu isannaru jeygol hankkadi nelama koye fa yaqulu ya rabbi wa ma bu isannaru kanko adama o wiya baba allah holko jeygol nela e dow mum fa yaqulu llahu taala allah wiyamo ukhruju min kulli alfin 999 kala he ujunere ittu temedde jeenayo e capanɗe jeenayo e jeenayo ɓen pay ko jeygol fa enda zalika tashibul adfal min shiddati lawri so wi noon tan cukolon mbaɗa leyɓe daneji woni yawman yaj'alul wildana siban on ñala maaroy iblis wi noon noon ko wi ko o waɗi wa min zalika ene hen kadi taghyiru sifati nabiyina alwaqi'i min alyahudi wannasara ay ɗum ɗo ko iblis wi wonde ma yamir yimɓe ɓe yo mbaylu tago Allah ene hen ko ganduɗa sifaji annabi o gonɗe tawreta yahudiyankoɓe mbayli annasara en sifaji annabi gonnoɗo linjira ɓe mbayli wa taghayyuru kutubihim e baylugol defte mabɓe wa min zalika ene ko iblis wi ko kadi taghyirul jismi waydude ɓandu mum a wayra neɗɗo ne ɓawli kurum tan patton joni tan ɗo biɗi Abdoul Ndiaye ɗo tan wajja tan Allah ne ɓawlinma mbiya an a ɓawlata Allah wawa tagde ko an wawi tagde codoya heesal top zel akaña emos movat le coda ɗum mbaɗa e ɓandu ma escanlay ɗum ɓuuri yawde wojjinde coda ɗum mbaɗa e ɓandu ma beele aɗa wajja ngol boɗowol sa banki tan nde a ɓawlat nde a wajjano a fenat ɗaccu tan ɓawla ala ko bonnantuma momman bolel no goddiri ni Allah waɗi ɓe noon ande ɓawlu tan ko bonnantuma
ene hen taghiru bil wasmi ko wayno sokade e ber tuppade biida kadi Allah wawa bawlinde tondu an wawi bawlinde jaha bawlinoya wa taghiru ash-shi'ri bil wasl non kay lebi ma Allah rokkaji ma juudi biya a woysa yo Allah rokkata kam lebi juudi jaha codoya bitik temen nay coda kerli bada e noppi ma bada e hoore ma betene ene yurto biyaade ñemtina madamebe lima fil hadisi nelaado Allah o wi la'ana Allahu al-washimata wal mustawsimata Allah dey hudi tuppido e tuppudo fof jom lelnowo tuppa o Allah hudi on lelido tuppi o Allah hudi dum wal wasilata wal mustawsilata Allah hudi coddo kerli gorko coodoydo kerli totti debbo mum yo fu yo moroyo Allah hudi on gorko debbo coddo kerli wade sukunu mum Allah hudi dum debbo mordo mo Allah hudi dum mordo e morado e coodoydo fu Allah hudi tenela Allah wi non ko jaaba sa iti temedi asode kerne totti debbo yo nyaanto yo wad dimbal jabot ganda hoyi iblis ayante mum annen aha wa man yattakhidhi saydana waliyan kala mo jogiti saydane ko doftotodo dum min dunillahi ko wana Allah a jaggi saydana do dofto ngoppa Allah o de faqara khasira perti khusranan perti mubinan pen sabu yaiduhum saydane o fodanta yimbe be ko on juutat balde de woyu mannihim omo wonnabe ko jiddon fo mo an kep omo haalanabe ummital ala omo haalanabe jobdi ala wa ma yaiduhum shaytanu saydane fodanani yimbe illa ghururan so wana komti ulaika edo wadbe de gede rewbe iblis ko wi ko be ma'wahum tappate men jahannamu ko jeygol iblisa wallahi iblis ko jonta iblis wallahi ko jonta nde Allah wi mo yo sujjan baba adama o sali Allah haali ko ha gasi wi yaltu bureau jamdi mum yaltu walla maya o wi ay wasa min on ko yinni anzirni day mo tan ha darga tan muñana Allah yala woddi se bodo ay muñande wonon kam an kanti ila nafkhatil ula kham bimi kam innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum kam don kam muñani mudum kono su benni don ala hen kama yo o wi wadde non minon ko jinmi hal alwiha o wi la ahtadi kan zurriyatahu tawde ko ni baddabi ay o ko jibini ko mami jawlo hen ko belami ha heewa bele min yanta am min nadde jeygol alwiya mi yamiriya mi ayani o wadi tereji bal yimbe bada tarna basuji ƴeew godol e woddude ni ƴeew jamanu e ɓallade waktu ere Allah ko bar yimɓe fof ene keɗi hay goto yaata te yoɓetake ƴeew so takkusan yoni 3h mbiya yo neɗɗo ya guila tardani jaaha daga biye itta kaari ma naata Allah yiiɗa annabi Allah yiiɗa juula takkusan tawma toon a juulani futuro tawma toon a juulani te mbiɗa ka julɗo a fenat an a wana julɗo ka julɗo an a faami ƴeew jama nana a yahani to yoɓetake force ala ko Allah ko wartan ar ɗo garaɗo yurno aɗa fiye karo suuji ko mbatta to iblis ceero ko gojontade Allah dey wallimo iblis kay Allah walli ɗum tigi rigi kumbal waɗa ñalla amde ha mbiya ceɓet walla yummiraɗo seytane murno gudel mum wiya hande koye ma Allah yaafo Allah jogo yaafade watte Allah yaafata komo cekke jogere tan an hol ino ko Allah yaafata ma hande de ha Allah yaafo Allah yaafo ma ni atay Allah ka yaafata koma tayani a ƴetti course ma aɗa haɓɓe gudel aɗa wedditi caggal Allah hande koye ma Allah yaafo i Allah jogo yaafade i Allah ka yaafata ko perguitiɗo wona kay teyɗo kay ala teyɗo kay gañoto tan perguitiɗo noon Allah ne wawi yaafade faamiɗo de bisimilla iblis ko jontaɗo noon ɗum waɗi noon ko wi mako ɗum waɗi ko ene wawi wonde ko haala wonde ñande yawmal qiyamati kala ujunere neɗɗo goto natata aljanna ene wawi wonde ceer
kala ujunere goto nata aljanna ko wiyoɓe ko julɓe gona julɓe wona ko wiyata ko julɓe fof woni julɓe julɓe ene hen julɓe yulɓe ene hen naafiqeɓe ko woni julɓe ko cetta seeɗa kina heewani wona ko tukkata tiiɗe leydi ko fof wondi julɓe ƴeewɓe goda ko enen mbaɗa tan kono ala ɗo diine dere mumen ɓe ganda hunde so tawi yi ko bonna ɗum tan joni joni bonna on kay comme mbimi aɗa wirdi joni joni lasima gayni tan fijirde nanɗa waɗa tan aɗa ɗamini capanɗe nayyi tan e so tawi ami tan jomum wiya ñande nde ɓiyam o suddete nde o ari o lengui tan aɗa ɗamini desa tan bonnoya hen ko bannoɗa ko foof ñande o kay wona julɗo ko say joni joni tan dengelel joni joni tan laasima wonno salatul fatiha a gayni a morli kursel dengelel tan a fayi toon ceerno kaka ngaɗa an ka wona julɗo joni joni tan a juuli aɗa heppa ko gaynata teere hannde ko camaraɓe hoode mbaddata bal atan aɗa fayi toon yan ko wona julɗo ka say ceerno a bonni ko ɓoy julɗo o bonni ko ɓoy gila aɗa juula aɗa miijo no baalo wona ɗo biidnatirta gila aɗa juula Youssou Ndour nana fiiji hannde aren dañal sorano hannde ko Youssou Ndour fijata toon ñande ene ƴettu ujunnaji kam natoya aɗa heppa ko gaynata juulde walla Modou Lo cekke jogoo lo saka Modou mum kaka ngaɗo woni ko wiyata julɓe ko ɗum woni ko wona ɗum waɗi ɗum heewani no feewi ulaika ɓe kay ma'awahum jahannamu ɓe kay tapporde mumen ko jeygol tan aha ɓe kay ko jeygol tan payi ya nelaɗo mbano famɗude ni ala no poti hedde ujunere en kala e aduna fof poola ande ko ɓe gonno julɓe ceer tawi kay wiye kay isruna sabiruna yaglibu miyete yimɓe nogas so mbayi temedɗi ɗo ko yimɓe nogas tiɗɓe de ko ndiya ɓoyde julɓe puɗɗi loode o holfino o wi ala ana hafa fallawde o watta temedere fof temedɗiɗi ujunere fof ujunere joni kala ujunnaje sappo keefeero mbawi temedɗiɗi ujunere julɓe min ƴeew Sénégal 95% ko julɓe capanɗe jeenayyi e joyo ko julɓe e nder Sénégal wiyoɓe ko julɓe joyoɓe goni heefereɓe ƴeew joni dendagal l'islam fof ala e Sénégal kamɓe jeeyi mi andi kay ɓe koye andi kay julɗo koye kala ko wiyete l'islam ala e Sénégal hannde hay wona ñawore mum wona kettuko mum wona kotti mum kala ko julɓe mbaɗatno en mbaɗani non kottirten en koɗirani noon en ñamirani noon en desirani noon en ala fof ko mbaɗɗen kala ko yowite l'islam en mbaɗani sono han jamaji en kala yimɓe nante gasi Allah ko tan kala yimɓe ɗanade gasi kono hay hunde wona nelaɗo noon wino wona wi so diine o aduna on e gasa ma yi jamaji ɗi ne mbi pip kono hay goto ala toon ko fitti ko wona yimɓe goni toon wona yimɓe ala ko keewal tan mumitiri keewal mumitiri woni nder jamaji ala ko woni toon yaade juule jamaɗo oppi galle waɗi waɗa ko wela ko firti debbo ma nan waɗa ko wela ɓiye nan waɗa ko wela aɗa woni jama ko mbatta toon artu oto juulo oto hoor won keeɓeero pofta sabu koɓe tampini yoɓema tan a yiiɗa hay goto fina a yiiɗa hay goto tina aɗa nder jamaɗo juula Allah jaɓanen juulde non ulaika ɓe kay ma wawum tappode men jahannamu aha ɓe kay ko jahannama tan payi hay so juuli hay so koori haydara wala yajiduna ɓe dañata ana ga jahannama mahisan ko wiyete bapporgal walladina amanu ɓen ɓe ganda enen gonɗini Allah wa amilu salih dutti golli golle moƴƴe Allah wi ɓe kam sanudkhiluhum ɓe kam mamin nannuɗuɓe jannatin guese tajriɗe ene doga min tadalis wala naru calli soɓe naati toon khalidina fiha keɓe ñawanaɓe casal toon abadan ha ceey ala ɗo haaɗi ɓe jaltata wa adallahi haqqan fodore Allah nde fodani julɓe ko fodore gonga wa man asdagu ala ɓurɗo gonɗude min Allah Allah qiila no wiyande ko Allah wi Allah so haali hunde gonɗadde ma to ɓurɗomo gonɗude ne woodi aya garowo o jippi kone julɓe heefereɓe ne mbasodira ɓene mbiya minen kay ko minen kande aljanna ɓe mbiya ala minen kay ko minen kande aljanna Allah wi laysa bi amaniyikum ala koy onon julɓe ɓe wiyoɓe noon ɓe wona gooɗelaji mon wona ko gooɗa ɗon ko wona ɗum wonata wala amaniyi wona gooɗela ahalil kitabi yahudiyankoɓe bal bil amali salihi wona minen ko aljanna min payi walla minen ko aljanna min payi ala gollal ko moƴƴita a gollal ko moƴƴita sa golli ko moƴƴi aljanna paaɗa sa golla noon jeygol paaɗa gasi goɗɗum ala hay hunde
man ya'mal su'an Allah wi kala mo golli ko boni zabihi yobe dum gasi kala mo golli ko bon tan yobes wala jid lahu odanyata wanande mo min dunillahi ko wana Allah waliyan mo en reena wala nasiran wana mo en hada Allah wi o man ya'mal kala mo golli hunde min as-salihati to golle majje kala mo golli ko mojji tanani min zakarin foti ko gorko nde o gollata nde aw unsa foti ko debbo nde o gollata nde o gollata nde wo mu'minun taw ko juldo o wonno Allah wi fo ulaika yadkhuluna al-jannata golluda ko mojji ka gorko ka juldo golluda ko mojji ka debbo kono ka juldo Allah ko be naata aljanna a golli ko mojji kono a wana juldo ala hen ka juldo a gollata ko mojji a ala hen ko golludo ko mojji taw ko juldo famide ko on sarde wa man ya'mal min as-salihat kala mo golli huude e gede mojji min zakarin foti ko gorko aw unha walla ko debbo nde o gollane wo mu'min ko juldo fa ulaika be ka yadkhuluna al-jannata be gonnato be al-janna Allah wi wala yuzlamuna be gustantake anani de naqiran fodde garawel tamaro be toñataake Allah toñata wa man ahsanu diinan ala burdo mujjude diine mimman aslama e on jebbildo wajhahu yeesa mum lillahi Allah tan wa huwa muhsinun tawakkadi omo mujjini omo wotidini Allah wattaba omo rewi millata diine ibrahima baba de ibrahima hanifan omo oni gaga diineji fewde diine pociido wattakhadha Allah sabu Allah jogitima ibrahima kay khalilan wa sahil mudum ko gido mum walillahi ko Allah tan jeyi ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi ko wone leydi milkan wa khalqan wa abidan ko jeyal makko ko tago makko ewa ko maccube makko kanko Allah jeyi wa kana Allah sayrani Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde muhidan ko piltido hen gandal to bange hatta wa yastaftunaka ebe caggitoma an nelaado Allah fin nisa'i to bange ndonu rewbe ebe namdoma kul wibe Allahu yuftikum Allah de saggitta on fi hinnay rewbe wa ma yutla e ko jogori jangede alaykum mon fil kitabe nder qur'ana ma Allah ne saggita on dum ma Allah saggidon afami don de nonne Allah ena saggita on kadi fiyatama e alyatimeɓe annisa a rewɓe Allah tino ɓen la tuna hunna ɓe on tottatano ɗumen ma kutiba ko farlananola hunna wonandeɓe to bange ko farlananoɓe ndonu on tottataɓe Allah wina haala noon yo totteɓe te wa targhabuna on jiɗa oɗon gañi an tanki huhunnane ndeso ton ɓe debbo wona coofɗo wona e galle ma caloɗa o rese ha o rese beele keɓa walla ha o maayo keɓa ndonu makko kaɗamo resede a resatamo a jaɓata kadi o rese mbiya pour hade makko maayoyde banggue goɗɗo ala o wona ɗo pour so maayi donamo Allah en sagginma Allah wi ene saggita on Allah tafalu zalika oton mbaɗɗum oton mbaɗi ɗum de nani wal mustada'afina Allah ene saggita on ebe ganduɗa ko loonaɓe cukolon minal wildani to bange boyuji cukolon oɗon kaɗanno ɗumen miras Allah ene saggita on yo on tottuɓe haqqiji mabɓe wa an taqumu lil yatama bil qisti Allah ene yamiro on yo on darona al yatimeɓe e nunɗal to bange ndonu e to bange tenge wa ma taf'alu min khairin kala ko mbawɗon wadde e moƴƴere fa inna Allah kana latima bihi e mum aliman ne andi fa yujazikum bihi kanko woni joɓowo on wa in imra'atun khafat so tawi debbo noon huli min ba'liha e joom galle mum nusuzan cuutungu holko woni gorko cuutagol gorko o natti nadde suudu makko ala e makko haaju wat taqsiru fi nafaqatiha so wi gorko o yo addu dépasse wi min mi ala li bughdiha sabu anjamo wa dumuhu aynihi ila ajmali minha gorko o watti yiide debbo jontaɗo nder wuro so debbo mum haalde muɗum eywa wiya he a tampinam gulaɗi
yiɗi ko mbete debbo o ne seka ye woppu danamo wiyami yaafima adde o e jontaɗo an debbo a yii ɗum e gorko ma a yii sa haalde makko tan o fuɓtete sa noddimo o noototako so paɗe ma taƴi min de mboɗo dañi paɗe e min de mi alanama paɗe so yaltiɗa hoore disquete jontaɗo wiyama kaari kala kam ɗon mi ala ɗon ɗon kam nogas an ko logas ñagoɗa awa ñaga temedɗi nogas kayne famdi itta temedɗi dokka ɗum ta ñagalama ga paɗe aɗa sali a dañani Allah kaali jeeyi an debbo sa yii ɗum aw iradan walla a yii ɗurnogol makko ga maɗa an debbo Allah wi fala junaha alayhima bakkar ala e gorko o e debbo o an yassalaha nde ɓe mbaɗata maslaha a faami ey yaslaha man aslaha waɗa maslaha hakkude maɓɓe man aslaha moƴƴinowo baynahuma hakkude maɓɓe sulhan to banggue maslaha holɗum o ara kanko gorko goɗɗo o nana oɗo gorko hakkude mum e joom suudu mum welani o ara o waɗa maslaha to banggue balanɗe e to banggue nafagge holɗum bi an tatruka lahu shay'an ɗalaba li baga issuhbati debbo o namdotono dépasse ko 400 subaka foof gorko wiyami ala joni garowo o ara wiya eyyi joni eyyi debbo joni ay mbaɗen ni tan tawde aɗa yiiɗi joom galle ma mbaɗen ni ay joni ko 100 waɗanno 100 waɗanno anne gorko waɗamo 100 tan enen yaafumo 100 nde an debbo o yaafumo 100 pour maslaha koltu ko lewru fof wutteji walla ko ganilaji min de mi ala ganila eyyi an debbo arga annene ganila weeɓani annene ƴeew tan annene ya ƴeew hayso cuubuji Ibra Gaye en ɗi codanamo wona ganda ujunaji 6 Ibra Gaye jeeya ujunaji 3 e sodamo cuubu moƴƴo tan ko haade julde ari yan wutte moƴƴo tan annene ba sa wi tan a sekantamo ala mi ala sare jaɓata ɗum mi ala ko fenani ceero a fina kay dawa ñalla bakkoɗa peelma walla bakkoɗa jambere ma ñalla yirlade kono taade wonde cellal an gorko keɓa nder suudu debbo heɓa nder suudu gasata yimɓe ɗi fof gontata rew enen fof en gontata rew gorko debbo wiya ko yo jooɗo debbo yo yaltu gorko debbo wiya ko yo jooɗo gorko yo yaltu kono gorko heɓa nder suudu sa wiyama debbo mi ala a fenat a dañat kay walla goppa so wollitima wimo ñamano yanata dal makko iwat sari itat saabu ka caasay mbi ala e sari joni noon so debbo o jaaɓi woodi ko ustani hen gorko o e ko wiyanno yo addu ko fa in radiyat bi zalika so debbo o jaaɓi ɗum welama bisimilla wa illa so tawi debbo o jaɓani fa ala zawji an yufiha haqqaha ala sago gorko o timminanamo haqqe makko ha timma wo aw yufarigo ha so ɗum ala seeramo wona aɗa waɗi ɗon neɗɗo o tan a resanimo a seeradimo ɗum fewani sere jaɓata to banggue nunɗal noon mbiyeɗa ko ya nunɗu mbiyeɗa ko ya nunɗu hakkude gorko o an hakkude rewɓe ma ya nunɗu wa sulhu maslaha noon hayrun ɓuuri moƴƴude e seerde maslaha ɓuuri moƴƴude e ɗurnade debbo mum maslaha ɓuuri moƴƴude e suutade an gorko o wo uhdirat o wi tawnama noon ala anfusu pittade a suha ɗawre wa in tuhsinu Allah wi onon warɓe ɓe so on moƴƴini gondigo hakkude mon e rewɓe mon wa tattaqu on kuli oñaade fa inna allaha Allah kana laatima bima ta'maluna ko golloton khabiran ko kumpitiɗo fa yujazikum bihi kanko woni joɓowo on ɗum Allah wi walan tastadi'u on kattanta on mbawata an ta'dilude pondoton bayna nisa'i to banggue rewɓe on mbawa fondude hakkude rewɓe mum hay goto wawa ɗum hay goto hay ɗokko i wona an ka goto ɓerde wotere joguiɗa aɗa addi rewɓe tato walla nayo aɗa si ucci i wona maɓe ɓurɗa yidde kay kam yimɓe kay potta i hay ɓiɓɓe mawne hen ɓe ɓurɗa yidde saka rewɓe ma ɗum kay Allah wi on mbawata ɗum wawa wonde ɗum ko Allah wi a wawa o jaggirtamo ɗum
ɗum tagi rasul sallah sallam nden kanko o jogino ko rewɓe jeenayo kala jamma mo foti yontede o yontete soma yalta o wiya joomam ko jeymi ko mi waɗi hata jaggiram komi jeeya ko ɗum woni ɓernde wonmo ɓurmi yidde noon wata jaggiram ɗum ko jeymi ko noon mi waɗi koyɗe nadde suudu yalta ɗon jontaɗa ɗo ko ɗon tan a nattandu yo suudu ala fof ko wonanma toon sa dañi toon haaju nel ɓiye walla nela joom suudu mamo yo addoy so won leecel ma woni toon mbiya Kumba adanam leecel lanne nder suudu ma to adanam guel gay won natto de a yonta ko toon wala ko mbatta ɗo a faami Allah wi fala tamilu walaw harastum hayso on nderɗi ɗum on mbawa wadde falata miilu kono noon hoto oñe ɗe kam kullal mayli kala oñagol hay balanɗe natta walde suudu janantu oya dokkaram dépasse ko temeɗe ɗiɗi oya dokkaram ujunnaji ɗiɗi an kam bone waɗi de walla oya addu dépasse caloɗa oya wima addu tan haade wiide addu taw ka addi fena de suudu kay ko a natta tan aslan ala ko wonanma toon hay hunde ala fena de fatazaruha goppa oɗo kalmu Allah gati no comme joɓi torgal no comme hunde tan ɓoore anoyi faandu ɓohe de faandu ɓohe yahani dow yahani less goppa o debbo o diwɗani o resaka to waɗ ɗum de rasulu sallallahu alayhi wa sallama o wi hata ɗurno debbo ma kala ɗurnogol bal yalzamukumul adlu fil mabiti ene waɗɗi on nunɗal to banggue balanɗe wo tarku haramun woppude ɗe ene harmi de woppude walde e suudu debbo ene harmi de to mbalta lima fil hadisi rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi man lam ya'dil bayna nisaihi kala mo nunɗani hakkude rewɓe mum jaa yawmal qiyamati ñalawma dargama o ar o siquhu saqiɗum hen banggue fukke leydi warta banggue goto jungo woto koyngal gotal nofel gotel yitere wotere ko heddi ko no saami wa ammal maylul qalbi so tawi noon ko oñagol ɓernde ila ihdehuma fala haraja fi ɓernde ma kam yidde hen goto ɓurde yidde hen goto bakkar lala e ɗum ala ko mbawɗa hen walisa qala alayhi salatu wassalam ɗum woni ko kalnomi joni joni nelaɗo Allah wi allahumma inna hadha qasmi fima amliku ɗum ɗo woni fecceram nde mbawmi nde wadde hoto jaggiram komi wawa gasi Allah wi fay anani wa in tuslihu so on moƴƴini gondigu mon hakkunde mon e mabɓe wa tattagu on dentima oñaare fa inna allaha Allah kay kana serani gafuran ko jafatoto ko wone ɓerɗe mon rahiman jurmotoɗo on wa in yatafarraqa kanko gorko o e debbo o seɓe ceeri yugnillahu ma Allah alɗin kullan kala hen goto in saati e yaajede mum so tawi on ceeri goto fof Allah jogani goɗɗo wona kanko debbo Allah wawi hokkudemo gorko anne Allah wawi hokkudemo debbo wa kana Allahu latima Allah wasi an ko jajanɗo tagomo koye ɓuural hakiman ñeñuɗo walillahi ko Allah tan jeeyi ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi ko wone leydi ko Allah jeeyi wala gar wassayna alladhina utul kitaba wallahi min basinoɓe ɓe rokkanoɓe defte min qablikum adinoɓe on hono yahudiyankoɓe wa iyyakum onon yimɓe nelaɗo Allah onon leñol nelaɗo Allah min basiyima on holko min mbi anittaqullaha yo on kul Allah nde min basi yo on kul Allah yo on nden to lepte Allah yo on ɗofta Allah min mbi on min mbi on in takfuru so on jeddi ko mbasiyoɗon ko fa inna lillahi gande ene wodani Allah ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi e ko wone leydi ko Allah jeyi fala yadurruhu kufrukum onon taggonde fof so jeddi Allah lollota Allah wa kana Allahu serani Allah ganiyan ko jondiniɗo ga tago makko hamidan jettaɗo golle walillahi ko Allah tan jeyi ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi e ko wone leydi Allah wi wa kafa billahi yoni Allah wakilan seede wonde ko woni hen ko kanko jeyi in yasha so welama yudhibukum onawa on ayyuhan nasu ehemum yimɓe so welama onon fof o wara on o yati o adda bi akharina woɗɓe
o lomtina wa kana Allahu latima Allah ala zalika e wadde ɗum nde qadirne hattani man kana on mo laati yuridu ene muuyi thawaba dunya so tawi o yiɗi tan ko rewata Allah ko mbarjitaari aduna tan ɗum tan woni haaju makko fa indallahi yo andu ene woni to Allah to thawabu dunya wal akhirati mbarjitaari aduna nanata Allah mbarjitaari l'akhirah nanata Allah ɗum noon so tawi ko ɗum jiɗɗa ɗaɓɓu e Allah rokkuma fala yadul ahaduhuma anani de hor jab ɗaɓɓude hen gotel tan ala ɗaɓɓu ɗiɗi fof ɗaɓɓu aduna e l'akhirah fof wa kana Allahu laatima Allah sami an ko nanowo ko haala basiran jiyowo golle ya ayyuhalladhina amanu ehi moɗon gonɗinɓe Allah kunu laatoɗe qawwamina oɗon darani bil qisti sabu nunɗal shuhada kon seedeji to banggue gonga lillahi wonande Allah soɗon ceedore ɗe sabu Allah ceedore ɗe gonga tan a faami ɗon de woni sababu aya o jippade anna ganiyan wa faqiran ihtasama ila rasulillahi neɗɗo goto miskino o arino omo ñawda e galo ɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam galo e miskino ngari ene ñawda ɗo nelaɗo Allah wa kana nabiyu sallllahu alayhi wa sallam yara anna alfaqira la yadlimu alghani nelaɗo Allah kanko noon to makko o faami ko basɗo suusa toñje galo basɗo kay suusa toñje galo ɗum o faami Allah wima ala basɗo en wona say ɗim basɗo ɗum noon kunu qawwamina lillahi shuhada daronɗe Allah oɗon ceedani Allah bil qisti to banggue nunɗal walaw kana hayso laatima seedan faagal ngal ceedoɗa ɗum ala anfusikum koye mon hayso ko hoorema aɗa seedo ulil haqqu walla ulil haqqa walaw ala nafsika hayso ko an hoorema irro mbiya ko min waɗi fenade hoto ƴeew hoorema hoto suuɗode hoto fende hoto jab fende de haal gonga de kala kalɗa koko windete sa waɗi fenade tan wi ko min waɗi sa haali fenade tan wi ko min haali hoto ya aɗa haala fenade hoto jab ɗum de ɓe an taqirru bil haqqi irro ɗon gonga wala taktumu mbason suudde gonga awil walidayni walla ceedantoɗa ko yumma walla ceedantoɗa ko bamma haal gonga de wal aqrabina walla ceedanɗa ko bande haal gonga de in yakkun so tawi laatima ceedeteɗo e dow mum o ganiyan ko galo aw faqiran walla ko basɗo fallahu awla bihima Allah ɓuuri handude e mabɓe e moɗon Allah ɓuuri andudeɓe Allah ɓuuri andude ko moƴƴi hen e ko fewi boni hen Allah ɓuuri andu ɗum noon fala tattabil hawa hoto ndewe belaɗe e seedade fenade de hoto jaɓaɗe ɗum de an taadilu pour mbason nunɗude oño ɗon ga gonga Allah wi hoto mbaɗe ɗum gande wo in talwu so on oñima ga haalde gonga aw tu'ridu walla on ɗurnima a wiyama ya setto mbiya kula haalde hade wiyede ko kaariyel de setti sanno wona ala haal gonga woƴima he wona tawa a seednama an woni seede hoto wi mi ala koy tatan aɗa tawa aɗa seedi eɓe gandi aɗa seedi aɗa tawa so tawi haala ka dawoyi a noddama haalde hayso ko yumma mbiya tawi ko Allah nena wone fenade tawi ko Allah babam wone fenade tawi ko Allah miñam o kanko wone fenade gasi ni Allah ɓuuri neɗɗo ɓe yumma e Allah ko ɓuuri i wadde haal gonga haal gonga tan ade ka seennam hankante haal gonga tan a faami ɗon de min walaw ala anfusikum de faami ɗon de so koye hoore ma seeɗa gonga irro gonga de fa inna allaha Allah kay kana o laatima bima ta'maluna ko golloton khabiran ko kumpitiɗo ya ayyuhalladhina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah aminu ndumo ɗe e gonɗingol billahi Allah gonɗinde Allah kay wiyata yo gonɗin Allah aminu billahi gonɗin Allah ala ko ndumo ɗe e gonɗinde Allah ka gonɗinnoɗo yo duumo hen woto sajje jokkude aminu billahi wa rasulihi ndumo ɗe e gonɗinde nelaɗo Allah kon gonɗinnoɓe jokke
wal kitabi ndumode e gongɗinde deftere allazina nden nuzzila ɗe ganduɗa ene jippina ala rasulihi e nelaɗo makko qur'ana wal kitabi alladi e deftere nden unzila jippinanode min qablu ko adi jippinede nelaɗo Allah ko adi qur'ana jippinede defte gadinoɗe ɗen kadi gonɗineɗe wa man yakfur billahi kala mo yeddi Allah wa malaikatihi yeddi malaikaji Allah wa kutubihi yeddi defte Allah wa rusulihi yeddi nelaɓe Allah wal yawmil akhir yeddi nelamo cakkitira faqad dalla on kam majji dalala majjere ba'idan woddude gonka innal ladina amanu so tawi ko ɓen gonɗinnoɓe Moussa humma kafaru caggal ɗum jeddi gonti hefereɓe e rewde ngaari humma amanu caggal ɗum tewtubani Allah gonti julɓe humma kafaru nde Isa nela jeddi summa zdadu kufran ɓe ɓeydi kadi wonde hefereɓe holɗum nelaɗo Allah nela kadi ɓe jeddi Allah wi ɓeɗo lam yakunillahu liyaghfira lahum ɓe Allah wona jafotoɗo ɓe ha cekke jogoɓe ma dama eɓe goni e dow mum seɓe mayi ko jeygol ɓe payi wala li hadiyahum te wal haalu Allah wona pewnoɓe sabilallah lawol fewde e gonga bassir habru an nelaɗo Allah wona weltinde nafiqe weltintaki habru almunafiqina haalan nafiqeɓe bi anna lahum wonde ene wodani ɓe azaba lefte aliman musti walɗen jeygol alladina no ɓen yattakhiduna alkafirina ɓe ganda ene jogiti hefereɓe awliya ko wallidiɓe ko musidaɓe min dunil mu'minina gaga julɓe ngala mumen Allah wi ayabtaguna beele kamɓe nafiqeɓe ɓe ɗaɓɓata endahum ɗo hefereɓe al izzata ko teddugal ɗum ɓe ƴewata toon so tawi ko ɗum ɓe kaɓe hangaɓe fa innal izzata teddugal kay lillahi ko Allah jeeyi jami'an foof aduna e lahara fof ko Allah jeeyi deke wala yanaluha illa awliyahu heɓata ɗum sona jeeyaɓe makko wa qad nuzzila jippinama aleykum man fil kitabi e qur'ana o jippinama an ko woni fi mana annahu idha sami'tum so on nani ayatillahi qur'ana Allah yukfaru biha ene yedde wa yustahza'u biha ene jalkite fala taqudu ma'ahum hoto jooɗode de e mabɓe sa nani bonnitowo qur'ana ene bonnita anani jeddowo qur'ana ene jedda hoto jooɗode e makko sa nani biyowo jangde ko jangde tan hay on hoto jooɗodo e mum wona gonga jangde ko jangde tan qur'ana école fof ko jangde tan ala a feni an kam a wona juul an kam a tabitini an kam a wona juul tawde a fondi haala Allah haala goɗɗo jangde ko wona jangde tan ni haala Allah haala goɗɗo ko goto haala Allah e haala Samba ene nawde jangde ko jangde tan Allah bonima semtata jangde ko wona jangde tan ene serti wona goto ɗum ko Allah wi ɗum ko Samba wi en nawde ɗum koko seekoto bona wonta yiite ɗum ɗo koko tabitta wonta gasto wona neɗɗo gasa e nawde ɗum ari gila arani kadi a yahat kadi ɗacca ɗum nde ari nde ko ma garɗa jaada hen ɗum nawdetaki jang école kay ɓurani wona goto so neɗɗo wima noon feni so on donki nandirde fala taɓurma hoto joodo e makko yah ko kuɗaɗo an Tijjani yanke sa joodima e wahabi yanke kuɗaɗo ene bonnita lawol Cheikh Tijjani hoto jooɗo e makko tawde a wawa felde yum makko a wawa jabademo a wawa fiidemo ya lawol ma wala taɓuruma hunde hoto jooɗo e makko de saabu o raɓat ko choléra o jogui o ramma daña bone sida o jogui o ramma daña bone woppumo ya hatta yahudu fala taqudu ma hum hoto jooɗode de mabɓe hatta yahudu haɓe jumpa fi hadise ni yewtere gayri ko wona nden seɓe natino e politique Macky Sall dawi ɗo Abdourahmane Touré wayini e ɗum kam jokke kono so natti e ɗum woppum ya lawol ma tawda wa fiidemo an innakum onon idan so on jooɗodima e mabɓe misluhum ayno ɓe mbayni bakkar fof mum dañi ko on bakkar dañata sa joodima bonnitowo Allah bonnitowo nelaɗo Allah an Tijjani joddima bonnitowo Cheikh Tijjani kala bakkar mo dañi a dañi an keɗiɗo o ne ƴettima man mbatta piya ɗum ƴettima bamman mbatta piya ɗum ha ya ce sa wawa kewɗa ko yaade kono sa joni e ƴetto yumma kay a ƴetti yumma yum mbatta ɗon haada wawa fiidema suusa ya lawol makka kasi wa sam'aka sun enda sama'il gabihi
kasawni lisani aninu gebihi ay nande maade rende hedaade ko boni hono no denirta demgal ma haalde ko boni ni kala kaalo ko boni ren nande maade e hedaade dum hono no denirta demgal ma haalde dum ala oma haala ko boni ana yida be ko woni ko daari ko haala ko ande ka kuuda ko batta do yimo ko batta ya lawol ma ande ka kuuda ana ma fokon huudaade fa innaka inda sama'il gabihi ay an sa hedima ko boni sharikun li gailihi an e kaldo onon denti an e kaldo kon gotum Yusuf Ndour wi cappacoli coli demna kala ko dañje ko dañi hen a dañi mi wana an sori batterie ma badda banda pawda cappacoli ada hedo i Yusuf de dañi bakada adada so bo marle a fawi dum walla yuray walla kassaf walla anani kinnelam a fawi a hedima bakkal mo kinne dañi fo dañi gono fo gon goto wana an sodi batterie codda maña pawda kinnelam ada hedo kinne kay so dañi bakkada daccirama bowa adadel ka enne ka ballitido makko cer ar jogi kay Huzayfi en ngodi so banda kadada gurat bandaji beyti ne ngodi hedo mawlude madhu nabi wodi hedo i wana tubida ko kinnelam i biya danta bakkar adanyat ha bela bo marle ba mal fo gotum ala fo mo ta yaqudu haben jumpa fi hadisin yawtare ghayrihi innakum onon idan so on jodo di may mabbe mihluhum ayna bayni non tan baada badi khumbal ay hirona darima ay sa natani ko goto bim badam khumbal wadi ay hitona darima beddato an e naado fo poti kanko jincowo e an gondo ga fo on poti ko goto ko yo weltam so ni sa aran ton yewet sa so be jom fayi musique mum fayi sena musique mum darima hay goto arani mo wadanta so boyto ñifa wana ñanyinta go wana ko ciakkuli ñiklata defo so yimbe garani ko wala do yimbe arbe be beydi bone kambe ko goto ala hen mojjo inna Allah non jami'ul munafiqina Allah woni dendino wanafiqebe wal kafirina fede fi jahannama jami'an ender jahannama kambe fof Allah rendinta be hen aha bismillahi alladhina ben yatarabbasuna bikum be ganduda ene pandani on onon julbe be ene pandani addawa ire cilotudi mbi hande en kawi jango ma en kawbe be kawi hande jango kawende Allah fa in kana lakum fathun onon julbe be so on dañi udditare on koni min Allah ummade to Allah wodi ko dañjon galu kambe nafigebe be mbi on alam nakum ma'akum bele minen kam min gondano e mon ana enen gonnuno e diine ndokke min hen wa in kana lil kafirina nasibun so tawi hefere be non dañi gedal poli julbe kambe nafigebe galube mbiya nafigebe mbiya hefere alam nastawid alaykum bele min jalanoki e modon wa naqdiru ala akhzikum e min kattanno nangude on waqatlikum e warde on kono fa abqayna alaykum min keddi ga modon min kabane modon joni worko dokkudo min hen aade min jabani yaade wa namna'akum minal mu'minina mbele min kadano on ga julbe be an yazharu bikum min jogiti min kulbina julbe be min binde on letteruji min kalana on ko ni way ko ni way di way dokke min hen Allah wi fallahu yahkumu baynakum Allah woni nyaawo hakkune mon onon julbe be e nafigebe yawmal qiyamati nyalawma dalga onanna nafigebe jeygol onanna on aljanna walan yaj'al Allahu Allah wadanani lil kafirina heferebe alal mu'minina julbe sabilallahu ala innal munafiqina ay nafigebe yukhadi'una Allah e be jamfo Allah ala be jamfoto ko nelaado Allah neddo wawa jamfaade Allah jam foto ko nelaado Allah e yukhadi'una rasulullah ben jam foto ko nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko on woni neddo Allah ni Allah ko andema ko an anda dum ma ni jam foto dam ko baawda fi jomutine o ndara o funtu dum Allah fu punta ko neddo yukhadi'una Allah ko nelaado Allah ben jam foto o huwa non Allah khadi'um kanyum woni jobowobe kebe jam foto ko Allah wi wa idha qamu sebe darima ila salati fewde julde kambe nafigebe ebe julde julbe be qamu jew goram be daro kusala ebe ngami ndaro ebe ngami ke nafigi sene jula ahmad ko julde sini sana yo sewten tan
yura'una an-nasa ebe jeengino yimbe e sebe juula ebe kolla yimbe wonde ebe no juula so wana be ji yimbe no juula ha yimbe ganda godi koy julde be juulata so kanyum goto woni bangam tan julta nafi wawa du wadde nafi kanyum goto so woni bangam julta o so wonde yimbe no juula wala yadhkuruna Allah ben jangtota ko Allah e wabe juulata illa qalilan so wana seeda Allah wi muzabzabina e be dengina bayna zalika hakuna wonde kefere wonde julbe la ilaha ulai be gaskitintake heferebe wala ilaha ulai be gaskitintake be do julbe be jeaka to be jeaka ga wana to wana ga kodo hakkundo tan wa man yudlilillahu kalama Allah majjini falan tajida lahu adanyanta dum sabilan lawol fewde pewal ya ayyuhalladhina amanu ehi modon gongdimbe Allah la tattakhidul kafirina odo jogirde heferebe awliya ko wallidibe min dunil mu'minina gaga julbe ngoppa julbe foto ngona sehil heferebe ko waddum de aturiduna allawi muydon ko an taj'alu lillahi ko ne badan ton Allah alaykum e dow modon e ko gondon sehilabe heferebe odon badana Allah e dow modon suldanan dalil wo binan feñ wonde kon nafiqebe gande koy innal munafiqina nafiqebe koy fi daraki koy nokku al asfali burdo lesdude minan nare jeygol etas burdo wonde les to nafiqe wonata sabo eta jahannama wadi ko eta suji jeedidi etas dow burdo towde o on ko wofobe julbe kebata ton ko wonnobe julbe wofobe Allah ben natata on etas buri bubde etasuji fof o wiete ko jahannama juldo gofowo Allah way on etas fay etas dimmijo o ko annasara en hono catholique en ben pay ton etas tatabijo o etas dimmijo ko laza tatabijo ko hudamatu ko kerecieji ben nata ton etas naybijo ko sair on ko pelle mabbe nata ton etas joybijo ko sagar on ko majusiyankobe nata ton etas jeedebijo ko jehimu rewobe jalngeji nata ton etas jeedebijo ko haabiyoto on ko nafiqebe e fir'auna e kono mum ali anani udkhulu ala fir'auna ashadda al-azab on buri bande estude fof on ko jeedebir woni on yita hen o hen wifata so en taw ko haydara ay jahannama ene muusi ha burti ay jahannama kanyum way kono pamirta debi war kono fosni jahannama no pamirta ko jamde baleje ferme cerke wada jamde baleje tari ay no balal hubere no balal taruri huberi ni non jamde de taruri bunnu bangyo bang kadi bilira kadi jamde joni non bedek tayinaado wada les tawane tay sa lofi man ya hara dorde ene tay ene tayir non ene wuli wi jaw joni non ay jahannam jamde de fof kubbe hade gojje coy bang yo bang bale de fof kubbe ha won fofo wonta jeygol an beddada to dum woni jahannam on woni bubdo on woni bubdo on kaso on woni bubdo wa amma sa medo ada ka barke o woni bubdo won bubdo hen tay o won bubdo ko boni ne fadi neddo ko boni ene fadi neddo innal munafiqina kay fi daraki al asfali minan nari innal munafiqina ay nafiqabe fi daraki koy nokku al asfali burdo lestude minan nari jeygol walan tajida lahum ajogorani dañande be nasira mo en hada lepte illa alladhina tabu so wana be ruttibe nafiqago wa aslahu mujini golle mumen wa atasamu qoli billahi Allah wa akhlasu dinahum lillahi labini din mu wonande Allah anani de ufa ulaika ben kam al mu'minin ben kam koy julbe gondata wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ma Allah rokkunon julbe ajran jobdi aziman mawdida al-akhira wal din jobdi aljanna ma yaf'alu Allahu holko Allah wadata bi azabikum leptude on ko Allah wadata leptude on in shakartum so mantim sa manti Allah ko wada Allah wadata leptude wa amantum so on gongni holko Allah wadata leptude on ha Allah lettama wa kana Allahu serani Allah shakiran ko mantowo masalan golle julbe kanko woni jobowo dumen aliman gandudo tago makko billaahul jahara Allah yida peññingol bisuyi e bonande Allah yida peññingol bonande kala baddo ko boni feññine yu'aqabu alayhi alaysa go dum leftire
wiyama gorko goto meeɗino arde yimɓe o yiɗi hottede ɗon ɓe moƴƴinani koɗugu makko yani ɓe bismaki mo kanko gorko o nde o yeehi nde o yalti galle o haale mabɓe ko boni te kadi o feññini kadi won wiɓe ala woni sababu aya o jippade ko gorko goto arino seydina aboubacry ene sallah sallam gorko goto ne wiya seydina aboubacry ala fof ko wiyata no seydina aboubacry o bonande on saaha nelaɗon tawa deƴƴi haalani haydara gorko o haala seydina aboubacry ko heewi ko boni caggal ɗum noon nelaɗo deƴƴi tan haalani seydina aboubacry kañum ne yofti tan nelaɗo ko lilinoɗo tan ummi yeehi fayi nder galle seydina aboubacry wi ya rasulallah an de rasulu sallah sallam kanko oɗo o ƴettimamami a haalani haydara mi yoftima tan gummoɗa kanko seydina rasulu o wi e kane o haalata nde malayika nde darinoɗo ne jabanoma nde joftiɗa tan malayika o yeehi seeɗani ari ɗum addani min ne yaade woni la yuhibbullahu ljahra allah yiɗa peññugol bissu'i bonande minal qawli to banggue konngol konngol bongol kam allah yiɗa ɗum tan illa man zulima so wona noon on toñaɗo on kam fala yu'akhiduhu bil jahri bihi so tawi ka toñaɗo allah kay sa feññini toñangue gue a haalti allah nangirtama bi an yukhbira an zulmi zalimihi wa yad'u alayhi kala ko toñma ko eɓo on saaha annene kuɗam mbimi kuɗama ɗum baasi ala nani mbimi kuddi ndi noon wona kuddi yo maayi walla kuddi yo galle makko bon ala ko mbiyata ko joomam ya ɓoccitanam haqqam e kaari walla kaari walla joomam ya yoɓanam kaari ko waɗimi ko walla joomam ya leptu toñƴumi o walla joomam ya yoftanomi kaari wi kam ko kono dagotako ewa kuuɗa eywa masalan toñƴo mo o yo maayi e timmode bonde ala a wiyata noon hayso toñangueɗo yetti foof oto wi noon walla mbiya joomam ya yirbin galle makko walla ya halkumo ɗum fof oto haal ɗum aɗa wawi noon wiide joomam yoftanomi o kono fof de mbimi muñje ɓuuri wasde hudde nde ɗum ɓuuri de ɗum noon ko maqama mawɗo walida umira bihi sallllahu alayhi wa sallam nde wonno ɗum ko maqama mawɗo ɗum addani nelaɗo allah yamirede ɗum allah wima fasfa hissa hal jamila nde wonno bisimillahi ɗum woni wa kana allahu serani allah sami an konanowo ko haala aliman ganduɗo ko golla in tubdu so on peññini hayran golle moƴƴe aw tuhfuhu walla on cuuɗi ɗum aw taafu walla on jaafima an suu in ga bonande fa inna allaha allah kay kana serani afuwan ko momtowo bakkatuji gadiran kattanɗo inna alladina yakfuruna ɓen ɓe ene jedda billahi allah wa rusulihi jeddine laaɓe allah wo yuriduna muuyi an yufarriqude ceernata baynallahi hakkude allah wa rusuli ene laaɓe mum gonɗine ɓe jedda ɓe wa yaquluna gona wiide nu'minu bi ba'din minen kay emin gonɗina yoga ene laaɓe wa nakfuru emin jeddi kadi bi ba'din yoga e mabɓe wa yuriduna ene muuyi an yettahidu ene joguito bayna zalika hakkude wonde kefere wonde julɗo sabilan lawol ene jaara hen allah wi ulaika ɓe humul kafiruna haqqan sa nani kefere e gonga ko biyowo o annabi ko gonga oɗo wona gonga ko on woni kefero wa amma mo gonɗen hay hunde o hay wona kefere wiyete ko mushriku kefero ko biɗo annabi isa ko gonga nelaɗo allah wona gonga ko o wiyete kefero sana namɗo kefero ko o allah wi wa atadna min podani lil kafirina ɓeeɗo hefereɓe azaban lebte muhinan ɗe ganduɗa ko koynoje walladina amanu ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗini billahi allah wa rusulihi enen gonɗini nelaɓe allah walam yufarrigu tawa ceerdani bayna ahadin hakkude hay goto min e mabɓe tawa ceerdani hay goto fofo enen gonɗini allah wi ɓeede ulaika ɓe kay sawfa nu'tihim ɓeeɗo mamin dokku ɗumen ujurahum jobdumen golle mumen moƴƴe wa kana allahu laatima allah kay gafuran ko kafranowo bakkatuji jiyaɓe makko rahiman jurmotoɗo ɗumen yasaluka eɓe namdoma an muhammadou ahlul kitabi ene namdoma jomiraɓe deftere hono yahudiyankoɓe eɓe ñagoma an tunazila alayhim nde jippinte e mabɓe kitaban deftere mina samai tawa deftere nde ko ummi ko do asaman aya jippine mabɓe walla an tunazila anani nde jippinta alayhim mabɓe kitaban deftere mina samai ummarade asaman
hono no jippirino e Moussa ni ta annu tan sabu mawni kinare Allah wi an Muhammadu fa in istakbarta zalika sa mawnini ɗum e ɗum kam a fota mawninde ɗum faqad saalu ɓe ñaagi babiraɓe maɓɓe ñaaguinoma Moussa akbara min zalika babiraɓe ɓe kalanino Moussa ko ɓuri ɗum mawnude wona kamɓe mbi tan ko Adama ɓe deftere ni babiraɓe ko mbino Moussa ko ɓuri mawnude holko mbino faqalu ɓen mbino arinallaha Moussa hollu min Allah jaharata ne peƴƴi ɗum ko ɓuri ɓuttidde ma tawi addu deftere an so ɓe mbima ya addu deftere ɗum a mawnini ɗum oto mawnin koɓe mbi Moussa ko ɓuri mawnude mata ɗum ɓuri de Allah wi nde ɓe wi noon fa akadathum sa'igatu ha cango mayde nangiɓe eɓe ndaara imi ha cango mayde nangiɓe ɓe ndaara bi zulmihim sabu toñgol maɓɓe summa takadul ijla caggal ɗum kadi ɓe jogiti ngaari ɓe mbi ko Allah min baadi caggal ma ja'atuhumul bayyinatu caggal nde ala maɓɓe hujjaji ɓanguɗi wonde Allah ko gooto Allah wi ɗum ɗo fof fa afawna an zalika min jaafi ɗum min jawlaki ɓe wa atayna min gaddani Moussa sulɗanan dalilu mubinan peñƴo tasli anani tasalluɗan bayyinan zahiran alayhim Allah wi yeɓe mbarko e maɓɓe ɓe mbarto ɓe ɗofti Moussa wa rafa'ana Allah wi min ɓamtino kadi fawgahum Allah ne haalana nelaɗo Allah ko wadduna yimɓe Moussa o wi wa rafa'ana min ɓamti fawgahum dow maɓɓe a ɗuura ko wiyete hayre bi mithaqihim sabu jaggugol maɓɓe ahdi mbeɗe ɓe kula ɓe jaɓa Allah wi wo qulna lahum min mbiɓe caggal nde hayre nde fawe dow maɓɓe min mbiɓe udkhulul baba natire damal wuro ngo sujjadan oɗon cujji naate oɗon cujji de naate oɗon cujji oɗon nayti wo qulna lahum min mbiɓe kadi kamɓe yahudiyankoɓe la ta'adu fi sabti la ta'adu hoto ngawe fi sabti aset Allah wi wa akhadna min nangi min maɓɓe mithaqan ahadi ghalizan tekkuɗo anan e ɗum ɗon ɓe pirti Allah wi nde min kalde maɓɓe nde andi ko la ta'addu enen mbiten ko hoto yawtu wa la ta'adu noon ko hoto ngawe jangguin meɗo noon ko la ta'addu ille enen kewɗe wiide Allah wi fa bima nagdihim sabu pirtugol maɓɓe ngo oɗon ahdi fa bima nagdihim mithaqahum sabu pirtugol maɓɓe aadi maɓɓe o wo kufrihim e sabu jeddugol maɓɓe bi ayatillahi ayaji Allah wa qatlihimul anbiya e sabu warde ɓe annabaɓe ɓe gayri haqqin ko wona gonga wa qawlihim e sabu konngol maɓɓe ngol ɓe mbino nelaɗo Allah qulubuna ɓerɗe amen gulfun koko coki hay huude wawa nadde toon Allah wi bal ɗaɓa Allahu alayha bi kufrihim accuni wona sokade ko Allah de umbi e dow ɓerɗe he sabu jeddugol maɓɓe ɓe mbawa nande waaju sabu ɗeɗo gueɗe noon fala yuminuna ɓe gonɗinta illa qalilan ala o ko toon ari famide sabu ɗeɗo gueɗe fof sabu firtude ɓe aadi o e sabu yeddude ɓe ayaji Allah e sabu warde ɓe annabaɓe ko wona gonga e sabu wiide ɓe annibi o ɗerɗe ɓe ɓen coki ɗum waɗi fala yuminuna illa qalilan ɓe gona gonɗinoɓe so wona seeɗa e maɓɓe tan wa bi kufrihim sabu jeddugol maɓɓe lawol gongol kadi ɓe jeddi Isa aha wa qawlihim e sabu konngol maɓɓe ala Maryama e yumma Maryama buhtanan fenande aziman mawde sabu ɓe mbi yumma Maryama ko jinɗo hay so ramuhu munkirina ta'alluqu qudratillahi ta'ala bi khalqi waladin min ghayri walidin ɓe jeddi wonde Allah wawa tagde neɗɗo tawa ala baba wa mutaqidu zalika fibde ɗum de kafiru ko anani pibde ɗum ɗon ko kefero li annahu yalzamu alayhi al-qawlu wana li anna kulla waladin kay la budda lahu min walidin wa qawlihim e sabu konngol maɓɓe eɓe mbaso ɓe mbi innana minen kay qatalnal masiha min mbarino Isa min mbarino mema sella o momaɗo barke o holi on Isa ibnu Maryama min mbarimo Isa ibnu Maryama o rasulallahi mo ganduɗa ko nelaɗo Allah o on kay min mbari ɗum Allah wi sabu ɗiɗo konnguɗi noon azabnahum min leftiri
قال تعالى تكذيبا لهم في قتله الله إن فنما كوب بي بمبريمو كو الله وي بيند وما قتلوه بمبرانيمو وما صلبوه تبتانيمو ولكن كو وني شبه لهم ونندي دينا كوي مابbe mo bino yo ya warayamo on baadi makko itta watta e mum yalti ne yalti be paye mudum e bari de be bari de be bi I joni mo nalade de suudoto woni be jiyani Isa be jiyani be nelno be bi so tawi ko mo nelno den o barden o Isa woni so tawi ko Isa barden mo nelden no to woni an ka be lurdi be ngoni kala wardirde وإن الذين اختلفوا فيه دين هونde ben be ganduda ene luurondira wa innal ladina ay ben be ganduda ikhtalafu fihi be ene luurondira al hali Isa be ne biya ken warbe be biya ala en barani mo be de la fi sakkin minhu ene ngone sikki e wardemo be do mbi de be ji barado o yeso go ko yeso Isa andu wona bandu Isa be mbi wana kanko wobbe be mbi ala ko kanko bal huwa Allah malahum alanabe bihi e wardemo de min ilmin gandal illattiba addanni so wana rewde jikkitan Allah wi wama qataluhu qatalan yaqinan wama qataluhu be barani mo de kanko Isa qatalan wargo yaqinan yenenede be barani mo wargo yenenede wana gonga bim wama qataluhu yaqinan yaqinan ko nato نات المصدر المحذوف مصدره ممتار قتلا ما قتلوه قتلا bal daccu kay rafa'ahu Allahu ilayhi Allah bamtimo kanko Isa fewde mum wa kana Allahu latima Allah kay azizan ko poldo e laamu makko hakiman nyenyude golle wa in min ahlil kitabi ala hay goto e hudiyankobe walla annasara en illa la yu'minanna sawana en jogori gonginde bihi e Isa qabla mawtihi ko adi maygol mum kala kay e yahudiyanke e annasara so tawi ndari mayde ene gongina Isa kono non on saha nafata nde wonno o sahabe gongnan Isa kerecieji en catholique en gongnan Isa be mbere ko Isa be gongi ko do penat se be gongni Isa kay be ne warene ladal mona Isa halni nabe o mo bashiran bi rasulin yati min badi ismu ahmadu dey ni on wana be celi on ni wadde be jabana Isa so tawi non goto be ndari mayde non ma wi Isa kalda ko gonga kono nafata وإن من أهل الكتاب إلا لا يؤمنن به قبل موته ألا يهوديان كوبي النصارى سو ونامو إن غونغين عيسى قبل موته كو غادي ما يقول مو حين يؤاين ملائكة الموت سو يي ملائكة مايد فلا ينفعه إيمانه نون أو قبل موت عيسى ولا سو عيسى أرتوي مابي غونغين دum kono non ala ko nafata ويوم القيامة يوم درغانو يكون عيسى لاتو عليهم بشهيدا كو شهد بما فعلوه كبن بدي مكو لما بوئس إليهم دي ونلا إما بندي هلكو بمديمو ما وسيادو فبظلم سبتو نينغي من الذين أمراد بين هادو يهوديان كوبي سبتو نينغي مبدي حرمنا عليهم من كرمني مبه طيبات دغينو دي أهلت لهم بنغاندو دا إن دغنانا نوبي كبن دغنانا نو الله من من بكل ذي زفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما سبحوا يدبه وبصدهم اسب فدادبه عن سبيل الله غادين الله كثيرا كو هيوي سبو جتtude tawreta do won ko woni hen ko be poti haalde be kalani sabu dum don non Allah wi sabu dum min leptirtabe wa akhdhihim riba e sabu nangude be nyamde be riba wa gadnuhu anhu be kadanoma dum to tawreta be kadanoma nyamde riba to tawreta wa aklihim e sabu nyamde be kadi amwalan nas jawderi bil badile mere ko wayno yenede bimi yenede هو سأنداك بسيرشوا ما يؤديه الشخص للحاكم كونت إترك نياو فيحكم له نياو نياو فنان جينا نياو ما فنا ولا جينا أنواكا والأقصود من ذكر هذه الأمور الاتعاذ بها
ko waccorade ɗum ɗo wa bayanu annaha haramun fi shar'ina aidan anani de wonde ene harme sharia men kadi fa fil hadisi kullu lahmin nabata min as-suhti fannaru awla bihi o wi kala tew mo ganduɗa wurdi ko saabu jeenare ngun tew jeygol ɓuuri handude mum nelaɗo wi noon qaalu ɓe mbimo woma suhutu ko wiyete suhutu o wi ar-rishwatu ko woni jeenare fil hakimi fal hakimu o wi ñawowo la yajuzu lahu an ya'khudha shay'an ala hukmihi dagota ko ñawowo hokkede hunde jaɓa ñaama dagaki wa misluhu addaminu noonne kay defatoɗo kadi yenede ala dagaki wo zul jahi noonne joom martaba ene yeene ene ñaama dagaki wol muqrid walla ñamliɗo anani de yende dagaki fil hadisi salasatu la takunu illa llahu gueɗe tati wonata so wona Allah alqardu koyene ñamade a ñamlirta so wona Allah a wiyata aɗa ñamla pour ha jeeɗeɗa ñamla waddamanu walla defare wal jahu walla martaba ko wayno wonde ceerno aɗa waajo yimɓe ma jeeneɗa dagaki dagotako Allah wi wa a'tadna lil kafirina min padani hefereɓe min e mabɓe azaban lefte aliman musta lakin arrasikhuna ko wayno noon tabitɓe fil ilmi e gandal min e mabɓe ko wayno Abdullah ibnu Salami wal mu'minuna e julɓe ferɓe gummi Makka pay Madina e Madina naɓe ɓen kam yu'minuna enen gonɗina bima unzila ilayka ko jippini ha fewde ma wa ma unzila e ko jippinano min qablika ko adima e defte wal muqimina as-salata keɓe ñiɓɓe e julde wal mu'tuna zakata eɓe totta sagal wal mu'minuna keɓe gonɗinɓe billahi Allah wal yawmil akhir e ñalawma to cakkitiɗo Allah wi eɓene kadi eɓe anani wal muqimina salata ɓe ganduɗa ko ñiɓɓe julde wal mu'tuna zakata ɓe ganduɗa ene totta sakkeje wal mu'minuna billahi ɓe ganduɗa ene gonɗina Allah wal yawmil akhir en gonɗi ñalawma cakkitiɗo Allah wi ulaika ɓe kay sa nu'tihim ɓeɗo mamin dokku ɗumen ajran jobdi aziman mawdi ko ɓuuri aljanna kam mawnude alawana mamin dokkuɓe aljanna inna minen awhayna ilayka min bahima fewdema an muhammadu kama awhayna hono no min bahoyrino ila nuhin fewde annabi nuhu wan nabiyina e annabaɓe min ba'dihi arɓe caggal annabi nuhu wa awhayna min bahi ila ibrahima fewde oɗo gorko wo ismaila e oɗo gorko wo ishaqa e oɗo gorko ɓeɗe fof min bahima ɗumen wona ema fuɗɗi wa yaquba e o gorko kay min bahima ɗum wal asbaɗe ɓiɓɓe mabɓe ɓe fof min bahima wa isa oɗo annabi isa min bahiyima wo yunus wa ayyuba e o gorko wo yunus wa haruna e haruna wa suleymana e suleymana wa atayna min dokkino bamum suleymana woni on dawuda zaburan min dokkima deftere nde wiye zabour kanko annabi dawuda wiyama noon ko fofo ko bani israila en kala annabi kaalaɗo e qur'ana koye ɓiɓɓe ibrahima so wona idrissa e nuhu e huudu e luuɗu e salihu ɓeɗon wona ɓiɓɓe ibrahima heddiɓe fof ɓiɓɓe ibrahima kala annabi inde mum haala e qur'ana ko ɓi ibrahima so wona annabi idrissa so wona annabi nuhu so wona annabi huudu ɓeɗo kam gadi ibrahima luuɗu noon kanko adi ɗum kono wona e makko yalti annabi salihu adimo onne wona e makko yalti walam yakuni nabiyyu min al arabi arabe ɓe ngala annabi so wona jeeyo hoɗi on huudu e salihu e ismaila e shuaibu e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓeɗon jeeyo goni arabeɓe haaloɓe ɗemgal arab heddiɓe fof ko abraniya kalata wa atayna dawuda noon zaburan annabi dawuda min dokki ɗum deftere wiye zabura zabour noon ko 150 simore aha 150 simore wone deftere he laysa fiha hukmun ala hen ñawore ko ñawore ala hen wala halalun ko dagi ala hen wala haramun ko harmi ala hen bal huwa deftere nde kay tasbihun wa taqdisun wa tahmidun woni hen tan ko cubhinali e cennali e jettugol Allah wa sana'un e mantoje wa mawa'izun e wajuji wa kana dawudu alayhi salam wiyama annabi dawud noon yahruju ila al bariyati ko yahanno jeeri
wa yalta o faya toon fa yaqumu o daro wa yaqra'u zabura o wona jangude zabour wa taqumu ulama bani israila khalfahu anduɓe bani israil fof daro caggal makko wa yaqumu nnasu yimɓe ɓe daro khalfal ulama e caggal anduɓe wa taqumul jinnu khalfan nasi jinneji kañum daro caggal yimɓe ɓe wa sayadinu khalfal jinni seyɗaneji ɗine daro caggal jinneji woto ji'u dawaɓe adde dabaji allati fil jibali gonɗe kaaƴe ɗinne ngara gadde ngara kañum ene fa yaqimna bayna yadayhi daro yeeso annabi dawud wota rafrafat ɗo yuuru diwe noon gona e weeyade e dow ala ru'usin nasi e dow koye yimɓe o hum kamɓe fof jinneji ɗi e seyɗaneji ɗi e yimɓe ɓe e diwe ɗe e daabeje ɗe fof yastami'una li qira'ati dawuda ɗi gona e heɗade jangguin annabi dawuda wa yata'ajjabuna ɓe belto ɓe kaawe e jangguin on o way welde ni li anna allaha a'dahu sawtan hasanan allah ne rokki annabi dawuda sawtu bel wa qad warada joli anna aba musa al as'ari wiyama annabi dawuda wiyama so o jangi o gayni allah e makko welde dande so o gayni temedere mayɗo ene ƴette taw ene paɗɗi temedere mayɗo paɗɗiɗo ƴettete wonɗa ko leɗɗe walla inde temedere mayɗo goski mum ƴettete tawan kadi ma yi allah e welde daɗe aram weldande wa qad warada anna aba musa al as'ari goto e sahabaɓe nelaɗo allah ne wiyeni kana yaqra'ul qur'ana laylan o meeɗino omo jangganno qur'ana e jamma bi sawtin hasanin sawtu belɗo omo ñeña falamma asbahani ha fini subaka qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wimo qad ajabatni qira'atuka laylata koni haawi kam weeli kam jangguinma hanki jamma koni jangdema hanki jamma nde weeli ka annaka aɗayta mismara min mazamiri dawuda elle ka dokkaɗo ewa e ñañoji dawuda elle won ñañoru dokkaɗa e ñañoji annabi dawuda fa qala abu musa al as'ari oɗo wi law alimtu bika wallahi somi andino aɗa heɗomi la habbartuhu mami ñañanno ɗum laka wonandema tahbirani ñañgol somi andino aɗa wattema haqqille mami ɓurnanno ɗon kadi mi tinani tan cikkano hay goto heɗaki allah wi wa arsalna min neli kadi rusulan nelaɓe ɓen qad gasasanahum aleyka min qablu min qissanimama ko adino wo rusulan ene hen kadi nelaɓe lam naqsushum aleyka min qissanakima wiyama allah neli ujunnaje jeetati annabi hen ujunnaje nayi koye bani israil en ujunnaje nayi koye dendagal yimɓe kono ɓen o haalani ɗumen wa kallama allahu moussa de haalde allah taw ala nantinowo takliman e kaldugol rusulan ene hen nelaɓe adiɓe ɓe ene hen mubashirina weltinoɓe kala gonɗinɗo allah wo munzirina ene hen jertinoɓe kala caliɗo e nadde jeygol allah wi addani min nelde ɓe ko li allah yakuna beele hada latanade yimɓeɓe anani li allah yakuna hada latanade linnasi yimɓe alallahi allah hujjatun hujja ha baadar rusuli caggal nelede nelaɓe janggo e jaam yawmal qiyamati so allah dawri nanude yimɓeɓe jeygol yimɓeɓe mbasa wiide min gandano ɗum addanimo nelde bisimillahi joni noon hankkadi tawde nelaɓe nelama kam hankkadi gasi andi ñawmal qiyama e mbawi wiide rabbana lawla arsalta ilayna rasulan ko hanma nelde amin yimɓe pour min jaɓa fa nattabi'a ayatika min dewa ayaji ma wa nakuna min laato min almu'minin taw koye gonɗinɓe allah wi fa ba'asnahum min neldiɓe ko li qat'i usrihim saabu tajje gantu yimɓeɓe aɗa yimɓe mbiɗe gandano wa kana allahu serani allah noon azizan ko polɗo e lamma ko hakiman ñeññuɗo e golle wa nasala lamma su'ila alyahudu an nubuwatihi sallllahu alayhi wa sallam fa ankaruhu aya garowo o eywa ko yahudiyankoɓe woodi garɗo nela sallah sallam o wi oɗon ceedi kay oɗon mbeɗa namdoro on allah so tawi mi haalaka e deftere moɗon ɓe mbi la nashadu bidalika minen min ceedaki ɗum wa ma na'lamu min basharin uhiya ilayhi minen min ganda neɗɗo ne wahye baada moussa caggal moussa wiyama ko nelaɗo namdi won wiɓe ala ko aara beɓe ɓe namdino sa yahudiyankoɓe eɓe mbi minen e min namdi ɓe mbi noon ɓe kaalen nelaɗo kamɓe makkanaɓe ɓe mbi min namdima yahudiyankoɓe sifa ma e gueɗe ma to deftere mabɓe ɓe mbi ɓe gandama ndeke wadde wona gonga
والمعنى إن أنكروك معنى أوكو سبن جديما وكفروا بما أنزل إليك سبن جديك جبنا فيودما بما أنزل إليك جبنا فيودما فقد كذبوا فيما قالوا بينيك بكاريكو أنا فقد كذبوا فيما قالوا بينيك بكاريكو لأن الله كي يشهد لك بالنبوة الله كي ينسيرني ما كان النبي كان من الماء وانا كسيدي كان من الماء جبنا ما سبن جدي من جور يبقى الآخر لكن الله سبحانه ما سيدار ووني كي الله يشهد الله كي ينسيدو بما أنزل إليك كو جبني فيودما أنزله وجبني دم بعلمه كي غندل مكو والملائكة دم ملائكة جني كي يشهدون نشهدو وند كا النبي وكفى بالله يوني الله نون شهيدا وند سيدو الله وني سيد غسي تمي والله إن الذين كفروا بين غندا إن جدي الله وصدوا فديم بأن سبيل الله قادين الله قدلوا بيدي مجيد دلالا مجر بعيدا ودون غونغ ان الذين كفروا ستويكو بين يدو بي الله وظلموا توني النبي او اسود صفاجمم لم يكن الله وناني الله كي ليغفر لهم ان جوغور يا فادبه الله جوغران يا فادبه ولا ليهديهم وناني الله كي ان جوغور فيونو دبه طريق الله الله فيونتا به لاول الا طريق جهنم سوانا الله والجتن والجهنم بولتن الله فيونتا خالدين سبناتي جهنم كبه نياwana be ciasal fiha ton abadan ha ala do haadi wa kana zalika latima dum ala allah allah dum kay yasiran nabi ya ayyuhan nasu ehe modon makkanabe qad jaakum rasulu aremon nelado holi on sallallahu alaihi wasallam aremon addemon bil haqqi gonga min rabbikum aremon gonga de wa addemon gonga o min rabbikum ummi ko jommon dum non fa aminu gongdine ko haali ko son gongdini pandirde hen pandirde dum golle dum son badi dum de khairal lakum buri mujjande on e ko gondon e dow mum ko wa in takfuru so on jeddi ko onela ko fa inna lillahi gande ene wodani Allah kam ma fi samawati ko woni asmanude wal ardi ko woni leydi fof ko Allah jeyi wa kana Allah serani Allah aliman ko gandudo tago makko hakiman nyenyude golle ya ahlal kitabi ehe mon jomirabe linjila la taqulu hoto jawte kaddi fi dinikum e dine mon wala taqulu hoto kalete alallahi Allah illa al haqqa sawana kongol gonga innamal masihu gande ko momada barke o wona Isa ibn Maryama gande ko rasulullah ko nelaado Allah wana Allah de dentude dum de wa kalimatuhu ko kongol Allah aha algaha Allah yettini kongol gol ila Maryama fewde Maryama ruhun ko ruhu minhu la faado e Allah kono wana abi Allah o wana bi Allah ala ko ruhu la faado e Allah أفهمي أبراهيم أنني دي روي أن الله تعالى لما خلق أرواح البشر nde Allah tagi ruhuji windere nde ja'alaha min sulbi adama kanji fof o watti de keeci baba adama wa amsaka endahu ruhu isa non ay ruha isa o jaggi dum kanko Allah o wattane keeci baba adama falamma arada Allah an yakhluqahu nde Allah moy tagdi isa arsala bi ruhihi ma jibril itti ruhu o totti jibril wade masalan wutti ay yum isa woni reedu tagi o kanko ala babira bi docteur goto no wiye anani bimi anna dabiban hazigan nasraniyan tuba gor docteur bawdo doctorako o arino e gorko goto no wiye Rashidi al-Waqidi fa nadara ala ibn Husayni Ali ibn Husayn al-Waqidi o jirgodiri woni o jirgi tan e Ali ibn Husayn al-Waqidi o jirgodiri mum enen bete jirgi tan o namdi dum tan o faqala lahu وفي علي بن حسين إن في كتابكم أنا دفتر من ما يدل على أن عيسى جزء من الله أنا دفتر من هي كو أنا تندين وند عيسى كو بي الله نانتون وتلا هذه الآية كان قال دو كفرال وجنجي أو دو آية كو الله يوروه منكو مي تاود الله يوروه منه را ود روح أو كو الله جيدو كو الله جيبينو جون نون واجو أو جابيمو
واجي أوي الذي وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه أي وروح منه جميعا منه yimi anani Allah wi eltani on asamanuji eltani on leydi fof minhu ummarade mum firtani kay wonde ko Allah jibini ha faqala idan yalzamu an takuna jami' al asiyai juz'un minha kala ko taga kay koy Allah ummi dum kay tindinani wonde ko Allah jibini mu kala ko taga aduna koy Allah ummi ndew haalde fa buhitan nasarani yu tubago ngandi muga don ki andu jaba ko kisa wa aslama jabi Allah وفرح الرشيد فرحا شديدا هارون الرشيد ونو وبلتي وآد الواقدي صلة فاخرة وهكي أودو غرات صلة فاخرة وني غرات وني ندو هكي ميداي ودني مو ميداي دور nganda mo wasaro de o libi odo nde فآمنوا بالله غونديني الله ورسله غونديني نلابي الله ولا تقولوا هدو بيته الله بدي ثلاثه كوتاتو هدو بيه نون الله كو الله عيسى كو الله يوم عيسى كو الله هدو بيه ngol kongol intahu ngoppe hodo bade khairal lakum buri mojjande e ko kalton ko innamallahu gande Allah ilahun ko dewetedo wahidun goto subhanahu senade wodanimo an yakuna lahu waladun de latanto mo biddo lahu sabu ene wodimo ma fi samawati o wone asamanuju kanko jeyi wa ma fil ardi ko woni leydi kanko jeyi ko tago makko ko jeyal makko ko maccuɓe makko neɗɗo ne halfa ɓiyum neɗɗo won so tawi ko Allah jibinno en kay o halfata en wa kafa billahi yoni Allah non wakilan seede e ɗum ɗon gandede lan yastanki fal masihu min de kam mbaɗa andi kam Isa kam mawnikintako an yakuna abdan lillahi nde laato ko maccuɗo Allah Isa de mawnikinaki wonde maccuɗo Allah kañum kam son mbi o wona gandumi kanko kam o mawnikinaki ɗum kam wona koyere makko kanko walal malaikatul muqarrabuna malaikaji mallinadi Allah ne kay mawnikinaki kay wonde maccuɓe Allah ala son mawnikinima ɗum gandum ɓe kam mawnikinaki gandeno waman yastankif kala mo nefi an ibadatihi garewde Allah wa yastakbir mawnikini fasayahsuruhum min dendinɓe ilayhi fewde ma Allah jami'an dendangal nyande yawmal qiyamati fa amma alladhina an fasayahsuruhum ma orendinɓe kamɓe yimɓe ɓe ilayhi fewde makko jami'an kamɓe fof nyande yawmal qiyamati fa amma alladhina amanu so tawi ko ɓen gonɗinɓe Allah wa amilus salih nutti golli golle moƴƴe fa yuwaffihim ma Allah timminan ɓe ujurahum jobdi mabɓe wa yaziduhum Allah ɓeydaɓe min fadlihi e ɓural mum ma la aynun ra'at ko ganda yitere meeɗa yiide saka andana way wala uznun sami'at ko nufu meeɗa nande saka andana way wala khadra ala qalbi basharin ko meeɗa jolde ɓernde neɗɗo ɗum Allah yoɓata neɗɗo ko meeɗa jolde ɓernde ma saka ganda meeɗa miijade ganda ka meeɗa e nande saka ganda ɗum Allah yoɓan mañande yomal qiyamah sa rewi Allah wa amma alladhina istankafu so tawi ko ɓen nefɓe ɓe wastakbaru mawnikini garewde Allah fa yu'azibuhum ma Allah leftuɓe azaban lette aliman musde wala yajiduna lahum ɓe dañata wonande ɓe min dunillahi ko wona Allah waliyan mo ene duñanaɓe ɗum wala nasiran wona mo ene haɗanaɓe ɗum ya ayyuhan nasu ehe moɗon yimɓe قد جاءكم أريم برهان حجاج من ربكم أمراد إجومون نلاد الله صلى الله عليه وسلم وأنزلنا الذي من جبني إليكم فيودمون نورا النور مبينا فينجي ودون النور قرآن فأما الذين آمنوا ستويكو بين قوم بالله الله واعتصموا به جوجتي الله أنني دي والله واعتصموا به جوجتي الله فسيدخلهم ما ونان في رحمتنا يرمين منه أمراد مكو فضلنا برال ويهديهم وفيون بإليه فيود مكو سرادا الله والمستقيما فوتشنغول دين الإسلام الذي يستفتونك ebe caggitoma alhaali kalala ko wiyete kalalatu ko neɗɗo mayɗo mo woppani yummum woppani bamum woppani ɓiɗɗo woppani ɓiɗɗo o wiyete kalala ene mbiyata ande eɓe namdama on donu mum no wayata ɗum ɓe jiiɗi namdadema ɓuri wiɓe Allahu Allah de yuftikum omo saggita on fil kalalati eko wiyete ande ko ɗum haalano holko firtata wa sababu nuzuliha sabu aya o jippade
أن جابر بن عبد الله جابر بن عبد الله تمرد أودو ميدين نيود أودو غوركو ميدين نيود فذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر ليؤوداه ماشيين أسيدنا أبو بكر سيدنا رسول الله بنجيه مكو سلمينو يدم بنجارا كويد فلما دخل عليه بنغاري غاله بناتي دون وجداه بتوي مغما عليه أمو وينو بكور أمو وينو أنكن رفي وتمبينيمو هاو فكوري وواوا جابات on saha fatawadda rasulullahi nelaɗo salligi summa sabba alayhi min wudu'ihi nelaɗo itti wusalligi o wicce makko on saha fa afaga o ɗifti onatti fekkorde onatti faɗɗade fa qala ya rasulallahi o wi an nelaɗo kayfa asna'u fi mali jawdam ndi jogimi ndi holko mbaɗanmi hen falam yarudda alayhi nelaɗo haalananimo nelaɗo haalananimo no waɗata nde wonno taw alana ɗum dalilu ha ay o jippi omo jogui noon ɓe o jiidi yumma e baaba ewa jeenayo anani won wiɓe ala ko jeeɗi ɗo kono ko rewɓe ndo ko ɓe rewɓe worɓe ɓe o jiidi yumma e baaba a faami ko rewɓe ɓolɓe mimmi ko rewɓe ɓolɓe ɓe o jiidi yumma e baaba ɓeeno jogii o yiɗi noon namdade jawdi makko so ma yino watte Allah noon jippini oɗo aya Allah wi inimru'un so tawi neɗɗanke halaka maayi laysa lahu waladun alanamo ɓiɗɗo wala walidun alanamo jinnaɗo o huwal kalalatu ko o wiyete ande woni ande komo ala ɓiɗɗo ala ɓi ɓiɗɗo wala hu noon tawne wonemo uktun bandiraɗo debbo mo jiidi yumma e baba Allah mo jiidi baba on ɗon so tawi neɗɗo o mayimo ala ɓiɗɗo ala ɓi ɓiɗɗo omo jogui bandiraɗo debbo mo jiidi yumma e baba taw ko goto fala ha nisfu ma taraka on jeeyi feccere e jawdi makko ko woppi ko eyyi neɗɗo maayi omo jogui bandiraɗo debbo mo jiidi yumma e baba walla mo jiidi baba omo jogui a faami on goto o jogui fala ha nisfu ma taraka on jeeyi ko feccere e ko woppi ko so ɓe goni ɗiɗo noon ɗum kam en janggino ko suudu sayni ɓe keɓata o huwa so tawi ko gorko noon yarisuha so jooɗi ko tawi ko debbo maayi debbo o ala ɓiɗɗo ala ɓi ɓiɗɗo ala jinnaɗo jinnaɗo maayi ene woppi jawdi omo woppi bandi ko gorko goto on goto on yarisu ha ronanmo on nawata fofof on ɓoftat fof nawa ta nani ɗum ko illam yakun laha waladun de tawa de o ala ɓiɗɗo kanko mayɗo o somo jogui ɓiɗɗo gorko kay hay hunde bandiraɗo gorko heɓata aha so tawi noon o jogui ko ɓiɗɗo debbo so on itti gueɗal mum ko heddi ko mo jiidi yumma e baba o nawa ndeke a andi so tawi jiidaɗo yumma jiidaɗo mayɗo o mo jiidi o tawi ɓe jiidi ko yumma so gorko so debbo en janggino on heɓata ko sudusu en janggino ko adi walla fa in kanata so tawi noon kamɓe bandiraɓe rewɓe ɓe keɓe ɗiɗo ɗum woni ihnatayni keɓe ɗiɗo falahuma sulusani mimma taraka so neɗɗo maayi ene woppi jawdi omo jogui bandiraɓe ɗiɗo rewɓe walla ko ɓuuri ɗon ha temedere bandiraɗo debbo kanko Malik Dia omo woppi million ngaji 10 jooɗi noon mayde joli o maayi omo woppi million ngaji 10 omo jogui bandiraɓe rewɓe ɓolɓe o woppi falahuma sulusani ɓen jeeyi ko tataɓe ɗiɗi e jawdi makko jawdi ɗi watte ko pecce jeegom hen nayyi ko ɓen jeeyi anani hen nayyi ko ɓen jeeyi pecce ɗiɗi heddiɓe keddiɗe ɗe asbotoɓe garana wa in kanu so tawi noon ronoɓe ɓe ikhwatan ko musidaɓe hewɓe rijalan wa nisaan worɓe rewɓe fof ene hen nden ɓe mbatta ko falis zakari ene wodani gorko e mabɓe mislu hazilun so yeyni yeru gueɗal rewɓe ɗiɗo kala gorko nawa temedere debbo nawa 50 yubayyinu llahu lakum Allah ene feññinana on shariaji diine mon holko waɗiri noon anta dillu hade mon majjude anta dillu hade mon majjude wallahu lamdo Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun omo andi kala hunde Allah ne andi ha tengti noon ko wiyete mira ko oɗo aya miras kanko wattindi tellade ayaji miras foof
won wiɓe noon kam wattidi jippade e qur'ana ko wattaqu yawman turja'una fihi ila llahi wiyama on aya ne jippinde hakkunde ɗon e nelaɗo Allah maari ko balɗe 21 won wiɓe kadi ala ko alyawma akmaltu lakum dinakum ayo kala law adi ɗum